قل أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. القول مني في جميع الأشياء قول آل محمد عليهم السلام، فيما أسروا وما أعلنوا وفيما بلغني عنهم وما لم يبلغني. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأزكى السلام على المبعوث رحمة للخلائق أجمعين، سيدنا المصطفى أبي القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا، ثم اللعن الدائم على أعدائهم ومخالفيهم ومنكري فضائلهم ومناقبهم أجمعين، من الآن إلى قيام يوم الدين، آمين رب العالمين. فهي إذن جكتو تعليقنا على الضجة المفتعلة من أنصار أبي بكر وعمر، وأنه هم بترنو يو سلسلة دو إذا ولا تعليق إسانكو وهابي أجدو أندرا دو مجره كون سيرتو قدي وبرو هل بنا قول هور مجر ما كونين كون أندرا دو ففين دا قول دمبا إجماع hunde tawata ɓe waɗa ma ɓe wi'a, yani o fifindo fenande ɗum ko kanko wahabiyajo ɗo Abu Jahl Dakar. E yewtere men sakkitinde woduno e penali makko ɗe ɓanginɗen holluɗe majjere makko. O wi e nde yewtere makko ɗon wondema enen ko woni e nodditagol ko en rafida ko ɓayen andinden jama on aybiniri en nden inde ɗon longina ɗen joni yen inni to rafida fi wota jama on andu ɗum ɗo no metta en, yani neɓali ko longina ɗen yen noddi to rafida. Adduɗen defte ɗen, defte windanoɗe ɓuri duuɓi wulure tawɗen no tabiti ton ka defte rafida ɓen tigi no tabiti to wonde mahriɓe mantori nden inde ɓuri duuɓi wulure. Jon kanko konno innirta wondema neɓali ko fuɗɗiɗen nodditagol rafida, wondema kadi ko waɗirɗen ɗum ko fiwota jama on andu metta en. Jonon alors que le en tawi hino tabiti ka defte rafida ɓen tigi ɓuri duuɓi wulure hiɓe nodditono nden inde hiɓe mantori nden inde, ko inde nde ɓe mantori no wonugol rafida. Fi hon ɗum li annahum rafadu char, ɓayi ɓe salike ɓe willike kala bone e kala mere e kala fenade ɓe jokki Muhammadin wa ali Muhammad alayhimussalam. Alhamdulillah e nde yewtere men sakkitinde ɗon ɓanginɗen majjere oɗo e penale makko ko woni fefindagol o damba e hoore shi'a ɓen harana no woniri. Fahin kadi hiɗen jokki to ɓangingol penale makko ɗen e majjere makko nden biisnillahi ta'ala. E nde yewtere men ɗo hande e ndaare ko oɗo dambi e shi'aɓe ɓen fi ko yowdiri e Abdullah ibnu Saba. Inchallah watten hito makko kon waɗen ta'liq e gon sonko makko ɗon e gon hito makko wondugo ɗon e majjere ɓangine majjere makko nden e nde yewtere makko ɗon fi ko ko yowdiri Abdullah ibnu Saba ɓanginen penali makko ɗen e talbi sadji ɗi o waɗi ɗin e nde yewtere makko ɗen inshallahu ta'ala. Ɗen andi oɗo ko heewɗo noddugol inna wondema enen shi'aɓe ɓen ko Abdullah ibnu Saba la'anahullah woni ko moƴƴini fedde men nden, yani ko Abdullah ibnu Saba woni ko ƴettuɗen diina men kan
wal iyaz billahi ta'ala. Wado ne hewi ka halta dum ko aldawo e dalil ko aldai tipugol e ko labi bal ko halita dum ko ngayngu e konnangu wano no andirde mono objectif makko on ko fitu yu wonu o aybinishi abe ben fitu yu wonu o kanini inde mabbe ne hay si tawi ko hore fenande rurata kanko mo wakkili fenugol fi aybingol shi abe ben mo wakkili fenugol fi bonnugol inde shi abe ben alors que le no wona hunde sellunde non angene hay sey do lundi hay sey na famu goto wondon sellata hanata ka fena e hore makko kadamba e makko hunde de o wada ma hunde de o wi'a fi dun kaningol mo indene ma fi bonnugol mo indene on sellata ka islam si taw non bedo ko islam be wonemu yono odo en hi'i ka hewi surtout e silsila men do التعليق على الضجة المفتعلة من أنصار أبي بكر وعمر يالتني دو هيتو جماكو هيو دي كتاواتا همو دمبي يمين بيجي دي ودا كتاواتا همو فيني يمين الحمد لله بانجينا ننجمعون دم بنالي دم فو إكونكو او دمبي يمين هارا أبجكتيف ماكو فو كونو كو في أي بينغوال إن في بونغوال إن إن هارا دليل هفوس أجو جتاكي كوانونو كدك عبد الله ابن سبع دو yettugol mo damba en Abdullah ibn Saba ko fiidunta won o aybinali shi'a on fiidunta won o bonnali inde mabbe ne kon ko fenowo wano wowiri non insha Allah hande kadi en bangene penali makko den adden yito makko kon jama fo nana bangene penali makko den angal andugol mo defte den oɗo ko ukkotoɗo haalugol ko an data o fi mum aslan o yahowo rondo dongal ngal o tenata ene nan inde no ko wirtugol hoore mum ko jaasingol hoore mum neɗɗo sey ko mokko ba hanaka o yaha o haɓɓito o rondoto ko o tenata goɗɗo sey ko mokko ba hanaka o ukko e haalugol hunde nde o anda fi mum sina ɗum aray ko jaasingol hoore mum wirta hoore mum e to an anda hunde nden si haala oɗo non en ɓanginay woni ma ko ukki kon e mum o anda fi mum aslam ko hay karma ko ɓe o sendidira honno ɓe woniri defte ɗe o sendidira eyaɗo ƴetta deftere o damba e karma ko yara on karma ko joande windal nden deftere inchallah min ɓanginanayon ɗum e nde yewtere makko ɗo jahil wallahi simen ñinni on waɗo ko jahil ande kono woniri ko jahil yani min indiralmo ko jahil fi tun añugol mo ma fi tun aybingol mo bal ko ɓay ko o jahil sinaɗum kono ƴettirta deftere damba e karma ko jo ara ande o windal nde deftere karma ko ɓe gada yo anda honno ɓe wonira ƴetta karma koɓe ɓe wona shi'a o damba ɓe shi'a yani jiddan ajib andi kamɓe amirul muminin ɓe maki man jahila kasura zallatu ɗo si woni siforɗo majjere mortanɗe makko ɗen heway o piitoto ko heewi o wahabiyajo ɗo ko noon ko majjere woni ko sifori naare piitanɗe ɗe woni e piitagole mum o wahabiyajo ɗo ko insan mulabbis waɗo talbis e tadlis inchallah min ɓanginanay on talbisatji makko ɗi e o halga ɗo hande ko honno waɗir talbis womo tabintinde wondema shi'a ɓen tigi hino irriti wondema koye Abdullah ibnu Saba woni ko ɓe ƴetti dina maɓɓe kan wondema moƴƴinɗo fedde maɓɓe nen ko Abdullah ibnu Saba bal kon ɗo woni ko bonni fedde maɓɓe nen kamɓe tigi ɓe irriti ɗum o addi konguɗi shi'aɓe ɓen o waɗi talbis o jillidiri so addi konguɗi karmakoɓe shi'a ɓen ha o gayni o yewta ko o faala kon ko o faala kon ko ɗum o yewtata ko jillidirgol piiji ɗi jillodira o andi no hay wasi goɗɗo ari ɗo suɓuɗo ɓernde bonɗo anniye oro innama wondema Allah no kambani juuloɓe ɓen innama honto moinama ka ɓura an tigi Allah no kambani juuloɓe ɓen yasbillah innama wanono moinama ene Allah dalali waylul lil musallin
o hatta ɗon. Bone wodani ɓen juuloɓe o hatta ɗon, wona ha ɗon no holli wondema. Allah kambani juuloɓe accu juuluwal ta juulu. Kono ya hilanni to aya on allazina hum an salatihim sahun, wona kala juulowo bal Allah no yewti ɗon ko homɓe woni ko kambana ɗon. Kono neɗɗon sino fala waɗugol talbis ko ɗa o hattata, waylu lil musallin o hatta ɗon, ona ndaare Allah kambani juuloɓe. O wahabiyajo ɗo majjuɗo ɗo mo jofti hazihi sifa al khabisa, sifatu talbis wa tadlis, o sifa ñidduɗo ɗo soɓuɗo ɗo mo tawata julɗo duwaka siforgol ɗum. O wahabiyajo ɗo no jogiti ɗum ɗo, inchallah e ndaare konno waɗir talbis e defte karma ko ɓe shiyaɓe ɓen fi ko yowdiri e Abdullah ibnu Saba. Ado en addude hito makko ko en annitinay nokta goto wonde mawɗo Abdullah ibnu Saba ko shakhsiya mukhtalafa anha, ko neɗɗo mo tawata fi mum hino lurra. Woɓɓe e karmakoɓe yer koɓe hewti kon e bahas e ɗaɓɓutugol ka defte, koɓe faami wonde mawɗo wona neɗɗo wodaɗo bal ko neɗɗo moƴƴinaɗo ukka ka defte tarih. Woɓɓe ko ɗon faamu maɓɓe ngu woni ko hewti. Woɓɓe go kadi karma ko ɓen faami wondema yer ko ɓe yurni ko yer ko ɓe ɗaɓɓi kon ka defte, faami wondema oɗo ko neɗɗo wodaɗo. Naam, fi makko no lurra hay hakkunde karma ko ɓe shiyaɓe ɓen, wana no minniro woɓɓe no faami wondema aslan wona neɗɗo wodaɗo, woɓɓe no faami ko wodaɗo. Kono ɓen karma ko ɓe shi'aɓe faamu ɓe ɗon wondema Abdullah ibnu Saba ko wodaɗo, tabintiniɓe ka defte maɓɓe wondema Abdullah ibnu Saba no wooda. Ko hunɗum woni ko ɓe sififi Abdullah ibnu Saba, yani ɓe ƴettirimo wa imamujo, ɓe qirriti ka defte maɓɓe wondema ko kanko ɓe jokki, hiɓe qirriti ka defte maɓɓe wondema kanko moƴƴini fedde maɓɓe nden. Ka ɓe huɗumo ka defte maɓɓe, ka ɓe aybimmo ka defte maɓɓe. Ngal ɗo ko landal ngal neɗɗo taw duwa landitagol. Aden fuɗɗade bahson ɓen karmakoɓe shi'a tabintinuɓe ka defte maɓɓe wondema Abdullah ibnu Saba no woda, ko honɗum ko honno woni ko ɓe sifori Abdullah ibnu Saba? Hiɓe teddinimo, hiɓe mawninimo, hiɓe qirriti jokkugol mo, ka hiɓe aybinmo, hiɓe huɗimo? Ko honɗum e ɗiɗo ɗiɗi woni ko karmakoɓe shi'a ɓen tabintini ka defte mum. Kanko o wahabiyajo ɗo ɗe landimo ngal landal, jonon ko ɗo woni ko waɗi talbison, o addi karma ko ɓe shi'a sifiɓe ɓen fi Abdullah ibnu Saba, o jiɓidiri ɗon, o baso ɗum finigol wondema ndaare hay karma ko ɓen tigui hino jaɓi fi Abdullah ibnu Saba, o jillidira ɗon haqqille jama on fi yo jama on sikku awa hay ɓe jaɓɓe ɗo Abdullah ibnu Saba no woda. Hiɓe jaɓi wondema ko Abdullah ibnu Saba woni ko moƴƴini fedde shi'a nde. La wallah, nano woniri ɓen jaɓɓe ɗon Abdullah ibnu Saba no woda, hiɓe heferɗini Abdullah ibnu Saba, hiɓe huɗi Abdullah ibnu Saba, hiɓe aybini Abdullah ibnu Saba. Kala falaɗo yiltito ka defte karma koɓe shi'aɓe, joni si tawi hiɓe aybini Abdullah ibnu Saba, hiɓe heferɗinimo, haray kono dambirta e maɓɓe wondema, yani kono dambirta e shi'aɓen wondema ko Abdullah ibnu Saba ɓe jokki? Ko honno goɗɗo jokkirta neɗɗo mo huɗi kanko tigi? An tigi qirroɗa wonde mawɗo ko huɗaɗo ni jokkama. Fi ɗum hiɓe janti Abdullah ibnu Saba ka defte maɓɓe, ɗum holla wondema hiɓe jokkimo, holla wondema ko kanko woni ko moƴƴini e fedde maɓɓe nden. Abadan, bal ko ɓe jantimo ɗon ko aybingol mo. Ɗon ɓe wawi waɗugol ilzam ka defte mon onon ahlul bida'a, hiɗon jamti fi Abdullah ibnu Ubay ibnu Salul, ɗon jamti fi makko. Yarli hino sella nde goɗɗo ƴettata ka karmakoɓe mon ɓen jamti ɗon fi Abdullah ibnu Ubay ibnu Salul wano ibnu Hajar e waytoɓe wano non. Inna ma dama ɓeɗo no jamti Abdullah ibnu Ubay ibnu Salul
ka defte mabbe dum non holli wonde ma hibe jabi Abdullah ibn Ubay ibn Salul ko e makko won ko be woni jettugol dina ko do won imamujo mabbe taban kon woni ko jaboto da neddo bida on ay nayla wa habi ajon kon do woni ko jaboto o nayla bal karmo ko be am ben won Ibn Hajar e wayto be wanono de be janti Abdullah ibn Ubay ibn Salul ka defte hibe aybini mo hibe bangini wonde mako nafiqijo non holli wonde ma wona e makko on ko be yetti dina wona imamujo mabbe be teddinamo mina ma nafsu shay mane kadi shi'a be ben karmo ko be janti be ben Abdullah ibn Saba ka defte mabbe hibe aybini mo ka defte ton hibe hudimo bal hibe heferdini Abdullah ibn Saba bunon holli wonde ma awona kanko woni ko mojjini fedde mabbe ne wona e makko woni ko be woni yettugol dina mabbe kan ko ndo woni alhali jantibe ben Abdullah ibn Saba ka defte mabbe jiabe karmo ko be shiabe wonon enirde non o wodi kadi be tawata aslan kambe be jaba wodede Abdullah ibn Saba kono woni ko be famire ko bahs tarihi mo be e yer famu gon ko hewti don e yurna gol defte tarikh ne no tawaye ben karma ko be Sayyid Murtada al-Askari ka defte mabbe Abdullah ibn Saba nde juzu didi enen deftere don edin bahsu jidi be yaltin non be tabintin wonde ma kanko Abdullah ibn Saba wona wodado ha wodado jonu wona karmo ko be shi'atun woni ko tabintini wonde ma Abdullah ibn Saba wona wodado bal hay karmo ko be jiyabe fedde ahlul bid'ah yani ni tebe ahlus sunna wal jamaa no wode mabbe be tawata be jaba Abdullah ibn Saba ko wodado yani hibe jabi wonde ma ondo wona wodado no wona karmo ko be shi'atu yeddido meddana yon seeda e ben karmo ko be dambiti be nde fedde initi nda ahlus sunna wal jamaa tawata hibe yeddi wodede Abdullah ibn Saba sifa Taha Hussein ko andado jado Misr on himo fenni wodede Abdullah ibn Saba wano non kadi o do Ali Sami An-Nashar o do kadi mo fenni wodede Abdullah ibn Saba wano non Hamid Hanafi Daud himo fenni wodede Abdullah ibn Saba Muhammad Kamil Hussein wala kay yurdo be defte den al musaqqafin non jolo kadi moja wala kay ko andado moja ko egypte njo kadi wodo kadi no fenni wodede Abdullah ibn Saba wano non Abdul Aziz al Hilabi wodo ko muasir be do fayda ko muasirun wobbe mabbe mayi wobbe mabbe no wuri sifa Taha Hussein Muhammad Kamil Hussein be do foma be mayi wobbe mabbe kadi no wuri sifa Abdul Aziz al Hilabi khabari uta la wondema o mayi kum sakiti hum pila gol fima ko ar mawuri ko riyadu do kadon ko jangi Hijaz fi jaziratil muhammadiyya leydi netendi al arabiyatu saudiyya be do fu ko karma ko be dambiti be fedde netinda ahlus sunna wal jamaa fennu be wodede Abdullah ibn Saba donc ngandi ko khilaf tarikhi shakhsiya mukhtalafun anha no wodi gade karma ko ben tabintinube jabube wodede Abdullah ibn Saba har kadi ko karma ko be shia min al muasirin kadi sifa masalan be do karma ko be Sheikh Muhsin al la Sheikh Ali al Muhsin kono benete Sheikh Ali al Muhsin be do ko jiyabe e di leedi do al jaziratul muhammadiyya latif nko leedi inetendi al arabiyatu saudiyya yani leedi ndibe innirtano ene kon den ko jazira al muhammadiyya be do hibe wuri fe on do ni kambe Sheikh Ali al Muhsin hibe mari deftere fi Abdullah ibn Saba kambe yer faam mabbe ngu ka hewti non ko be tabintini ko wondema Abdullah ibn Saba ko wodado be dalli non dum ka di riwayaaji didi di be jetti ahlul bait selludi
sanad ɗen ɗiɗon holli wondema oɗo ko woodaɗo kono yiwi e nden deftere maɓɓe ɗon dara ko hon woni ko ɓe yewti fi abdullah ibnu saba. A tawa kamɓe ɓe cheikhuɓe ɗo cheikh ali al muhsin hay fi kala hiɓe jaɓi woodere abdullah ibnu saba kono hiɓe tabintin ɗon wondema ko neɗɗo bonɗo, hiɓe aybinimo ton bal hiɓe heferɗinimo ka deftere ton. Fiɓe jaɓi ko woodaɗo ɗum holla wonde maɓɓe jaɓi ko e makko woni ko shiyaɓe ƴetti dina, ko kanko woni ko moƴƴini fedde shiya nde. Fi kala neɗɗo tawata ko neɗɗo reriɗanɗo wargol bahas, neɗɗo reriɗanɗo ɗaɓɓutugol, ko falaɗo hiitugol gonga, ƴeeto ton tiginde deftere ɓeɗo nden on tigi yilde ɗo ndara. Ɓeɗo ko karma koɓe tabintin ɓe woodede abdullah ibnu saba mo ɓe yilto ndara ka deftere maɓɓe ko woni woni ko ɓe yewti fi oɗo. Deftere maɓɓe nden ko abdullah bun saba dirasatun wa tahlil, kono woni ko ndeynete alcheikh ali al muhsin sayika sit shabakatu lfikre a télé chargede biduni mushkila, jangande fo mayre. Awawi famugol ko ndu woni ko shiya ɓen yewti fi abdullah ibnu saba. Wanno enirɗen nu fi tun karmakoje karmakoɓe shiya ɓen hino jaɓi woodede abdullah ibnu saba ɗum holla wondema yani hiɓe irriti ko wona ko yewtede fi abdullah ibnu saba wondema ko kanko woni ko moƴƴini fedde shiya nden, wondema koye makko woni ko shiya ɓe ma rafida ɓe woni ƴettugol dina mum kam. Himen tabintiniri woodede abdullah ibnu saba wanon tabintinirɗon noon woodede abdullah bun ubay bun salul, ɗon tabintini woodede abdullah bun ubay bun salul wondema ko nafiijo mal'un. Wana non men kadi himen tabintini woodede abdullah bun saba wondema ko ghalin ma mughalin mal'un bal kafir liannahu idda'a al-uluhiyya li amir al-mu'minin wal iyaz billahi ta'ala. Donc ko ɗiɗo famuji ɗiɗi woodi ɗiɗo ɗiɗi nonnoto. Wano masala min shakhsiyan kunol mawqifan on e fi oɗo abdullah ibnu saba min mawqifan on e telen oɗo telen woodede makko ma angal woodede makko hakkunde ɗin famuji ɗon ɗiɗi. Mawqifan on ko wondema oɗo abdullah ibnu saba ko shakhsiya mawjuda ko neɗɗo woodaɗo yani min komi yaari ko laawol ɓen cheikhuɓe karmakoɓe tabintinnuɓe woodede abdullah ibnu saba lan jaɓi woodede abdullah ibnu saba lan jaɓi wondema ko woodaɗo yer komi faami kon e tarih on e yer komi yurni kon ko ɗum ɗo woni komi jaɓi. Na'am hilan jaɓi ko woodaɗo kon hilan jaɓi ko keferaajo huɗaɗo feƴƴintinnuɗo kanko abdullah ibnu saba lan jaɓi ko woodaɗo ko lan jaɓi ko keferaajo huɗaɗo kadi mal'un fi hon ɗum ɓayi ahlul bayt tigi huɗimo imamu sadiq la'anahu ɓe huɗimo. Yonɗen andi e fuɗɗorde yewtereji men ɗin fof ko noni ko yewtete ko noni ko fuɗɗortoɗe yewtereji men ɗin alqawlu minni fi jami'i al-ashya'i qawlu ali muhammadin alayhim assalam fima asarru wa ma a'lanu wa fima balagani anhum wa ma lam yablughni balagani an ali muhammadin alayhim assalam anna abdullah ibnu saba mal'un fa ana al'anhu. Naam, ɗum ɗo hino tawa ko puusilan fi jaɓugol woodede o neɗɗo ɗo abdullah ibnu saba tawde fillama e riwayaji ahlul bayt koɓe yewti fi makko. Jooni non men kala ko ari men min riwayat muhammad wa ali muhammad alayhimussalam nusallim li riwayati aimmatina tasliman kamilan la nushakkik wala narud illa ma raddahu dalil. Min ruttata riwaya ji ahlul bayt ɗin alayhimussalam
mais sikkintinata e majji si wona yer konko ruttira dalil kamɓe imamuɓe tigi hata hiɓe rutti ɗum ɗo nam ɗe andi hadisaji no wodi ɗi tawata imamuɓe tigi no rutti ɗi woɓɓe arayno ko imamuɓe landoɓe ene imamu sadiq imamu lbakir imam ali fillama wondema o maki hunde kare ɓe maka la ko fenande kaɓe maki ɗon ko fenande o riwai ɗon ko hiwiɗamo wo andu wondema ko fenandejo madama imamuɓe tigi ruttimo no tawa heɗi riwayaji ɗe andi no hewi kananete wondema masalan mi addayti woni misal wondema omar ibn alkhattab la'anahullah almunafiq o jombuno ummu kulsum bintu amir almuminin ali ibn abi talibin alayhi salam wondema umar jombuno geɗal imam ali nam no wodi riwayaji yewtiri ɗum kono ko riwayaji ɗi tawata ko ruttaɗi riwayaji ɗi jaɓɓetake fi hon ɗum kamɓe ahlulbaytiji ɓe finni ɗum nam kamɓe imamu sadiq ɓe maki kazabu wonɓe fillagol ɗum no kazabu ɓe finu on habar ɗon ko habar mo tawata o sella imam ali ko onno ɓe okkirta ɓiɗɗo maɓɓe on umar ibn alkhattab haza almunafiqu llain warɗo nene fatimatu zahra salamullah alayha umar wara nene fatima imam ali ƴetta jiwa nene fatima on okka umar ko onno ɗum wonirta ajibe ko ɗaɗi imamu sadiq ɓe woni han sa ɗimmojo ɗuma wondiɗo maɓɓe on ari landike ɓe fi ɗum ɗo ɓe maki kazabu maki ɗum ko fenande non ɓe maki kazabu ala amiri lmuminin ɓe feni e hoore amiru lmuminin ɓe maki ko honno aliyu bnu abi talib okkirta geɗal mum on umar ibn alkhattab joni sabu on hujja ɗon sabu on dalil ɗon sabu tawgol imamuɓe fenni ɗum ɗon no kazibaza aw narud wa illa nahnu la naruddu riwayati aimmatina alayhimussalam wala nudaifuha nusallim tasliman kamilan liriwayati aimmatina alayhimussalam almuhim ka fuɗɗorde ɗo taw en faami wondema wona tawde tun neɗɗo no jaɓi abdullah ibnu saba ko woodaɗo holli wondema himo jokki abdullah ibnu saba ma mo jaɓi ko abdullah ibnu saba woni ko moƴƴindina makko kan ma ɗum himo ƴetti abdullah ibnu saba imamujo ma himo teddina abdullah ibnu saba milla jaɓi abdullah ibnu saba no wooda kono hilan aybina abdullah ibnu saba bal mi huɗaymo bal hilan fiɓi wondema ko huɗaɗo non madame ahlulbayt tigi huɗimo bal hilan fiɓi wondema kanko ko keferajo fino kadi hilan jaɓi kadi wondema imo wooda ɗum holla wondema ɓe ɓe jaɓa to ɓe fenay la ko yer faamu an o yer komi yurni kon wawi wongol kadi komin falji hara kamɓe hawridiri wawi won kadi kamɓe falji komin hawridi ɗum ɗo ko masala tarihiya ni no wawi lurrede mum masala tarihiya mo be yer ko wawi kon hiigol e nder tarihon emo be yer no famiri non e tarihon emo be façon méthode mum on e jaɓugol riwayaji tarih on mawongol min ɗiɗo riwayaji no ɗi ardiron hara lan jaɓi ɗi kono oɗa kanko riwayaji ɗin no ɗi ardiron o jaɓaɗi ko ɗum waɗi tawugollan min hilan jaɓi woodede on ɗon holla wondema o mo jaɓaɗa o fenay la ɗum non ko neɗɗo mo anda tarih sikkirtano ma haqqille mum ɗe yartano kala mo haqqille mum yaari non andu ko neɗɗo lowɗo e tarih neɗɗo jasuɗo taw e tarih sina ɗum himo ɗum ɗon ɗe lurre ɗo ka tarih ko hunde andande non bal ɗum ɗo woni hunde badihi tawata e payku no andi fimum almuhim inɗe na'am hino woodi e karma koɓe shi'aɓe ɓen ɓe tawata naɓe fo maɓɓe de hino woodi e maɓɓe ɓen ɓe tawata hino tabintinni woodede abdullah ibnu saba kono ɓen tabintinuɓe ɗon fo woodede abdullah ibnu saba hiɓe aybini abdullah ibnu saba hay goto e maɓɓe jaɓa wondema abdullah ibnu saba ko kelɗuɗo hay goto e maɓɓe jaɓa wondema abdullah ibnu saba ko moƴƴuɗo hay goto e maɓɓe jaɓa wondema abdullah ibnu saba ko duwaɗo jokkede kono kanko wahabiyajo on ko talbise on ko waɗi e konguɗi
karma koɓe shiyaɓe ɓe inchallah min ɓanginanayi on ɗin talbisaji ɗo. Fa haza alwahabi mulabbis ma annahu jahilun muftari fahuwa mulabbis, waɗo ko talbis woni e waɗugol e hoore jama ɓe tawata ɓen ɓe anda ƴellitaki e defte ɗen. Inchallah yo Allah newna en e o halga ɗo e laɓɓinay talbisaji makko ɗin. Adden hito makko kon jama on fo nana rutten inchallahu taala. Ka fuɗɗorɗo o taw en addai hito makko kanko o wahabiyajo ɗo ko inni wondema karma koɓe shi'a ɓen hino irriti wondema ko Ibnu Saba woni ko bonni lawol maɓɓe ngol, woni ko bonni dina maɓɓe kan, yani karma koɓe shi'a ɓen hino jaɓi ka defte mo wondema ko Ibnu Saba woni ko bonni lawol shi'a ngol. En nanay ɗum e yewtere makko ɗo. Ene inden noon ko fenande noon karma koɓe shi'a hay goto inna wondema Ibnu Saba hino bonni dina makko, ɓay aslanta himo andi kanko Ibnu Saba na dina gota ɓe woni. Hay sai Ibnu Saba no nodditi ma zamanu min al azmina o nodditi ke wonugol julɗo, kono ka haqiqa kala karmakoji shi'a yewtuɗo fi Ibnu Saba hino andi wondema aqida Ibnu Saba on ko aqida munharifa. Nde mi yewta fi Ibnu Saba no wayi wasi mi yewtude fi Umar ibn al Khattab, mas mi yewtude fi Abu Bakr, mas mi yewtude fi Abdullah bin Ubay bin Salul, nafsu shay. Kono madama kanko o nodditi ke wondema karma koɓe shi'a ɓen hino irriti wondema Ibnu Saba bonni dina maɓɓe kan, ɗe landomo yo addan e karma kojo shi'a irritiɗo ɗum ɗon. Watten taw hito makko kon nanen ka o yewti ɗum ɗon non, inchallah waɗen taliq e nde yewtere makko ɗon feƴƴen. Ajib o karma koɓe shi'a ɓen no wi wondema ko Ibnu Saba woni ko bonni lawol maɓɓe ngol, yani oɗo wahabiyajo o hulata fenugol few. Ko honto woni ko karma kojo shi'a wi'i ko Abdullah Ibnu Saba woni ko bonni lawol maɓɓe ngol? Yo addan ga karma kojo shi'a janti e deftere mum wondema ko Abdullah Ibnu Saba woni ko bonni lawol maɓɓe ngol. Ko nde gandi wannano inniren noon ko farbani e nani mo ala deftere, o haalni ko deftere honde karma kojo haali ɗum, o haalali. Oɗo ko argol tun jooɗo wordo wardanno no faalirano, farba laaɓuɗo. Ko wordo wardanno ngol addata deftere, addata konto woni, konto itti ɗum andaka. Farba ko min haalanma wata lando konto windi, halas halli walli. Joni enen en andinayi oɗo wondema farba yagal marsata ɗo, ngo jippiro wonango ɗo ko jippiro gandal ni, ko jippiro defte. Farba yagal marsata ɗo ko ɗum waɗi hiɗen teɗomo yo ar o yaltinana en ka karma kojo shi'a inni wondema ma karma kojo rafida kanko no wi'irno inni wondema Abdullah Ibnu Saba bonni lawol maɓɓe ngol kamɓe rafida en teɗomo. Si o ronki waɗugol ɗum kanko o wahabiyajo ɗo Abu Jahal Dakar, hara en andi ko fenowo, ko fenande o woni wallitorgol dina makko kan. O fenay woni fi aybingol shi'a on, o rewray woni fenande fi bonnugol inde shi'aɓe ɓen. Objectif makko fo fituno bonnira inde shi'aɓe ɓen, hay so tawi o rewray e fenande. Rewrugol le fenande fi bonnugol inde mo lunduɗa e mum, mo lurruɗa e mum, hino harmi duwaka sinaraka maɓɓe kamɓe ɓe jaɓi. Hay karma koye makko ɓen inata no jaɓi ɗum, hay so tawi ɓe wadde kanko no jogo kono ƴettani o sifa ñidduɗo ɗo, sifa saltejo ɗo,
jodagol yeso jamma fu fena sifa de penale do yani lanni habugol penale o do de o silsila men do tum penale jeli yaltinde hara yewtireji go tawaka odo kanko wulata o taskotako de muhala ko wordo wardannagol tum ko duudere hala tum wordo war fitun hala no weli hoccho hala mokoba du'aka wayrugol ni neɗɗo sai ko mokoba o natta hore makko e wordo wardannagol koyo taw hara kala ko halata himo tippika selli ko won kon halugol sai non holi hore makko ko mokoba kanko o wahabiyajo do Abu Jahal Dakar yo ar o yaltinana en karma ko jo shi'a ka inni wondema Abdullah ibn Saba bonni lawol mabbe ngol kambe shi'a be si o holi ko mokoba si o wadali haray andina o mokoba halas elanni ronkugol penale be do de nane modo non joni wahi mo addude kongudi karma ko be shi'a janti ben fi Abdullah ibn Saba inshallah adden hito makko kon bangine talbisat ji makko di biznillah ta'ala hondu woni ko jibindire der mum konon ko suude der mum bal bangine majjere makko ne der dum wonno ni no hay kai defte den o sendindira hay karma ko be ngo sendindira jahil murakkab Abu Jahal ara jodo innan wadande ma muhadara jodo innan wadde yewtere jodo innan ruttude an a rutte fedde amara gandal ko ruttirande fedde hay defte made ndawa anda karmo ko mabbe nga anda i ara ina da ruttude fedde fus anda ene fedde anda defte mabbe den anda karmo ko mabbe den wargol jodo nata e mawqi'i wo internet winda poncho pancha no yaltin hay nanda mo janga ande wonaka defte woni eggugol inshallah se watti do makko kon en andai no wonno jangirgol koko goddo go haali inno karma kojo do haali wona e deftere karma kojo woni jangugol en ko dun sertina nyodo mi wallahi ne la wada yewtere wala tahqiq kala yewtere karma kojo ko mi addata miltoto e deftere makko ne mi dara sim joktaki deftere mi tele charzainde mi dara nasu onno ardirino simo da yewtere yani yo taw hara ko jonnata kon jamanko ko selli kon argol du wordo wardanno poncho panchanno duudere hala sko duudere hala liye jino wodi kay yaha tawata hala ko falla kono do ka dina do do na duudere hala wondo do ko halugol ko selli na ya bonnu dina jamaa dina be andabe sahale do ko ya halu ko selli oronu ko majjur mo dawata fuso anda golle makko len ko argo wada talbis adde nyito makko kon nanen ko dun woni ko yewti fi ben karma ko be shi'a yewtube fi Abdullah ibn Saba lando demmo yarli no wodi karma ko jo goto e ben karma ko be shi'a don mantube Abdullah ibn Saba goto pet mantudo Abdullah ibn Saba ma irritido wondema Abdullah ibn Saba ko duwa do jokkede de landi wonu bay wadde do karma ko be sappo e der ben karma ko be sappo don fu yarli no wodi goto mantudo Abdullah ibn Saba ka ko ay bimbe Abdullah ibn Saba bal wobbe mabbe hino heferde ni Abdullah ibn Saba sitawi mantudo Abdullah ibn Saba ala don ko ay bimbe Abdullah ibn Saba haray sellata innugol wonde mashia ben ko Abdullah ibn Saba won ko be yetti dina mabbe kam madama Abdullah ibn Saba ka defte shi'a ben ko hudado Abdullah ibn Saba no huda ka defte shi'a ben Abdullah ibn Saba no aybina ka defte shi'a ben kono fenirton inno wonde mashia ben ko Abdullah ibn Saba yetti dina mum ga yani anga huda e neddo mo yidda on dina e mum aybina neddo mo yidda on dina e mum sai kuno woni joni are hudon Abu Bakr Umar men hiya bay sai onon don jabi wonde ma goddo hino huda
mo ittun diina mum are hudon Abu Bakr Umar men hiya bay Abu Bakr Umar kambe yettudon diina mum ma do yetti diina mabbe are hudon be men hiya sifano men hudir non Abdullah ibn Saba taske yewtirande do kondi fewti ko awam wal mustada'afin min ahli al-bid'a yobe tasko yobe burtu taskagol e dartugol yobe andonde mabbe karam ko mabbe do di kahanaaji majjudi do ko daynugol be woni ko fenangol be woni ko rewrugol fenande fi woddintinugol be e diina Allah kan fi woddintinugol be e tashayyu on fi woddintinugol be e shi'aabe ben be fenanay o woni fi woddintinugol on e shi'aabe ben be fenanay o woni fi woddintinugol en gonga kan fine wade bahas tabbite o tan tewto hande gadi di kahanaaji bondi do ko yewtata inshallah adde yewtere ma ko nen nanen waden ta'liq e yewtere nden daren do karma kojo arano mo addata yewtere ma ko aranere nen ko don o yanata taw arano mo addata ko don taw o yanata nanen karma kojo arano mo addata fi dalli norgol e hore shiya ben ko hombo woni on karma kojo do nane do non jahilo en nani do wahabiya jo majjuro do kom wati dalli norgol do woy karma ko be shiya ben yewti men fi Abdullah ibn Saba wo ko annashi'i al-akbar dum kom boni dum kanko ni Abdullah ibn Muhammad ibn Abdullah ibn Malik Abul Abbas annashi'i al-akbar wodo ko neddo andirado ilmul adab wan nahw wash shi'r e piji wayto jwanno ko yowndiri e lugha piji waydoji wanno kon o jahil do wahabiyajo do wo o do annashi'i al-akbar wo o do ko jiya do e maunu be ben kashiya e karmu ko be shiya burbe be maunugol jahil kon o do wonirta jiya do e karmu ko be shiya burbe maunugol hay tabita ta wonde ma ko shiya joto ya jahil tabita wonde ma o do ko shiya joni seede non tabita wonde mako shi'ajo are ndaren kono ni karma ko be shi'a ben te kono ni ko be yewti karma ko be shi'a ben yeltude ende deftere do a'yanu shi'a kami woni do lan jukti a'yanu shi'a ku deftere molana ndeni wande tarjama karma ko be shi'a be a'yanu shi'a li Sayyid Muhsin al-Amin deftere molana de moja deftere tarjama yewtore fi ngurndan rijalatu shi'a wa shuyukhu shi'a wa mashaba wa shu'ara'u shi'a wa mashaba nero deftere wano nindirenno
ko deftere yewtore fi ngurna karma ko be shi'a e wadobe gimdi manta islam har ko jiabe ka shi'a e worbe shi'a battim ben ka tarikh yewtay fi ngurna ji mabbe ni ko dun denana a'yanu shi'a ko winne ko sayyid muhsin al amin nari ko non ko be yewti fi odo an-nashi'i al akbar andi nashi'i al akbar noton nashi'i al asghar kadi noton kambe sayyid muhsin al amin ko don war gol tarjama ko an-nashi'i al asghar wano inni renno kambe sayyid muhsin al amin ka a'yanu shi'a yilto no ka juzu 8 page 282 hibe yewtu de fi an-nashi'i al asghar jahil asen dirata haybedo anda nashi al asghar no ton anda nashi al akbar no ton jahil ko ukka gol ya ndar ko winda ka internet yodo poncho panchan no hala sikanandi ko duni ganda jahala be anda ben kadi awamo yo ye ustaz kadi no humpiti dari beno yoda fi karma ko be shia jahil anda ina fi karma ko ju shia woni yotu goldo koko hi internet ema waqiji sito internet ko dum woni wad gollo coupe kole hocco oyna mo yotude fi karma ko be shia kon hi kamene men jannete enore ma ayotirta gandal enore ma ko majjudo ko majjere yotirta me yagginde yotir gol majjere insha Allah taala kambe sayyid muhsin lamin be maki wulida afan be maki taw abul hasan Ali ibn Abdullah ibn Wasif al-ma'ruf bin Nashi al-Asghar al-Halla al-Mutakallim al-Mashhur al-Baghdadi nazil Misr wulida 271 ay 271 wa tuwfiya yawm al-arbi'a li 50 khalawna min safar sanata 300 65 wa qila sanat 366 wa warada kitab ibn baqiyya ila ibn al-amid bi khabarihi wa qila innahu tabi'a janazatuhu mashiyan wa ahlu ad-dawlati kulluhum wa dufina fi maqabiri quraish wa qabruhu hunaka ma'rufun wa lam yukhallif uqban wa lam yu'lam annahu tazawwaja كذا في معجم ياقوت نقلا عن الخالع وسمي بالناشي الأصغر قلوني ناشي الأصغر وسمي بالناشي الأصغر في مقابلة الناشي الأكبر بما كي أمو وقتنا ترجم مجيبنا دو 271 فجيني 365 وقبقيني 366 قلوني ناشي الأصغر كونتريرمان ناشي الأكبر دونك عندي قد أغوان تون إني تدو ناشي الأكبر لماكي وهو أبو العباس عبد الله بن محمد بن شرسر الشاعر المتكلم المتوفي سنة 293 ديسان كتروفين تريز واني كو دو فجيني وانو وحبيا جون عدرون ترجم ماكو واني ماكو اندي تان دو واني كو فجيني لماكي والأكبر أما نو أولو ناشي الأكبر لا دليل على تشيئه دليل على وندما اودو كو شي اجو فلهذا لم نفرد له ترجمه بماكي كامبي سيد محسن الامين اودو وناشي اجو ني دليل على وندما كو شي اجو كو سابدون هارمين هيرتينانامو ترجمه يعني كو سابدون هارمين وادانامو ترجمه اندي دفتري امين دو باي ندي دفتري دو كو وادان تيدو ترجمه كو وربي شي ابي يونو كو فيونار بي وادانا ناشي الاكبر ترجمه كدفتر ما بربي ماكي كو باي لا دليل على تشيئه دليل على وندما كو شي اجو كو دون هاري بي وانامو ترجمه جونو جاهلون او متوا تو دو تابيتا وندما كو شي اجو وهاب يار ندوندو جودي اني واسنا والا كوندو اندا و اودو كو جادو اي كارما كو بي بوربي ماونوغول كاشيا جاهل كونتو اي تودادو defteron de shi'a yeti ma wonde ma wadon tawai karma ko burbe mawn tabintini ta wonde ma ko shi'a jo bawdo non tabintina namen wonde ma himo tawai karma ko be burbe mawn gol ka shi'a kun minata asbitil arsha thumma qush
tabintindu taw tabintinda wondema ko shi'ajo si ara innaɓe wondema e wotta ha e karma ko ɓe shi'a ɓuurɓe mawnugol on hi jahil o hay o anda wondema oɗo na shi'ajo himo naate sitto internet waɗa coupe koole ma copie koole ara jooɗo inna no dallinorde ɗum ɗo yewtira majjere yilditota ka defte ndaara yata ndara nassu on ka defte no wonirino goɗɗo no wona innede ustas ma karma ko jahil fus anda wallahi fus anda no jooɗi wono ruttude fedde ko ɗum ɗo jooɗi wono ruttude fedde sendidira hay karma koɓe ɓe karma kojo mo tawata tabitako shi'ajo mo dalinora woko jiyaɗo e karma ko ɓurɓe mawnugol e shi'a sana ɗo nayi nayi awono humpiti fi karma koɓe shi'a ɓe jahil ya miskin yiltito taw janga nani mais ko ɗumen yamirtama yiltito janga moƴƴa ndara yon kadi kala wonɗo hoditorgol oɗo yo ndaaru ko honɗum woni alhaali oɗo e majjere e angal humpita goda e karma koɓe wonɓe dallinorgol e mum ɓe anda wondema so tawi oɗo ɓe duwa ƴettugol haala oɗo ma so tawi ɓe duwaka ƴettugol haala oɗo e hoore tawde oɗo nashil akbar wona shi'ajo kono e hoore ɗum fof inne kadi wondema nde yewtere makko nde o wahabiyajo ɗo dallinori ɗo est ce que ɗum ɗo no holli wondema shi'a ɓen koye abdoullah ibnu saba woni ko ɓe iwi ma ko abdoullah ibnu saba woni ko ɓe jogi ko fenande ala ka yewtere makko ɗon ko holli wondema shi'a ɓen ko abdoullah ibnu saba jogi ndaare ɗo yewtere makko nde gonɗum o inni wa firqatun zaamu anna aliyan hayyun lam yamut no woodi fedde fiɓinde wondema ali ko wuuruɗo o maayata est ce que shi'a no fiɓi ɗum est ce que enen rafida ɓen hiɗen fiɓi ɗum ko fenande no enen rafida en fiɓaki ɗum seede non en fiɓaki ɗum hiɗen andi kaburu imam ali on najaf jamaru fof no andi ko shi'a ɓe yahata ton kon juuro imam ali suumayebe en mottodiray yewtugol fi wafat imam ali on alayhi salam si taw noon en fiɓɓino wondema imam ali no wuuri ɓe mayaale ko honno mottodirten suumayebe ñande 21 e 19 fi yewtugol wareede imam ali nde e feƴƴingol imam ali on alayhi salam jahil hay mi nani o kadi no lando landal o ko fiwnu enen shi'a ɓen e mottodira wullen fi husein e mottodirta wullen fi ali jahil ɓe anda réalité wonɗon ka tashayyu ɓe anda shi'a ɓen hitande be hitande suumayeɓe ɓe mottodiray tuma hewtidi ɓe ka imam ali shahidina ɗo ɓe mottodiray ɓe yewta fi imam ali ɓe fesa wano ɓe fesirta no imam husein alayhi salam ɗum oɗo nashi ko inni wondema no woodi fedde fiɓiɓe wondema ali hino wuuri o maayata enen en fiɓaki ɗum donc andi wona enen no enen rafida ɗen fiɓi wondema imam ali maayi imam ali ɓe feƴƴini bal ko fiɓiɗen hayyu llazi la yamutu abadan ko allahu azza wa jal faqat hay nulaɗon sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ɓe maayay wama muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul afa in mata aw qutila ala dali innaka lamayyitun nulaɗon tigi maaya konno imam ali rongirta maayi kon jahil fuso anda enen hiɗen jaɓi wondema kamɓe imam ali alayhi salam ɓe maayi donc andi wona fimen wona yewtede ɗo wa annahu la yamutu hatta yasuqa alarab bi asah wa haulai hum sabaiya ndarede kanko digi nashil akbar e nde yewtere ɗo oni wondema ɓen ɗon humus sabaiya kamɓe woni assabaiya fedde sabaiya nde ashabu abdullah ibnu saba jokkuɓe abdullah ibnu saba yarli enen hiɗen jokki abdullah ibnu saba ka defte men abdullah ibnu saba ko mal'un wona en ashabu abdullah ibnu saba bal hiɗen huuɗi abdullah ibnu saba ka defte men bal abdullah ibnu saba ko kafirun zindiq fi kutubina jonu kanko ko hombo wona yeɗɗogol o fi mum ko fi ashabu abdullah ibnu saba ɗen tawa e ɓen en tawaka seede non en tawaka e ɓen ka defte men hiɗen hefirrini abdullah ibnu saba hiɗen huuɗi abdullah ibnu saba o inni wa kana abdullah ibnu saba rajulan min ahli sana'a yahudiyan wa sakanal madain hanko yewtere makko nde lanni ɗo
kono holi ɗo wondema ene rafida ɓe hiɗen jokki Abdullah ibn Sabah. Kanko Nashil Akbar ko yewti ɗo ko fi fedde dambitinde Abdullah ibn Sabah, ɗum ko ashabu Abdullah ibn Sabah ɓen kadi mulino e ɗin sayiji imam Ali mulno fi maɓɓe. Donc ala ton hay fuska wolli wondema ene rafidaɓe ɗo hande ma ene rafidaɓe ɓen ko fimi wona yewtere ɗo, bal sifa jadda ɗin ton fo en fiɓaki ɗum wondema imam Ali mayata en fiɓaki ɗum en fiɓaki bal en fiɓi wondema imam Ali mayi. Hononiɗa imam Hasan londige ɓe na ko ɓeɓe mayi cahi ɓe ala gollirgol haqqille maɓɓe ɗen. Kanko Nashil Akbar tigi mo ɓangini ka yewtere makko ɗon mo inni wa haulai humu saba'iya ashabu Abdullah ibnu Saba, o inni ɓeɗo ko saba'iyanko ɓenni ashabu himɓe Abdullah ibnu Saba ɓe yarlenen koen himɓe Abdullah ibnu Saba la seede nayi himɓe Abdullah ibnu Saba ɗen huuɗi Abdullah ibnu Saba ka defte men, ka defte men Abdullah ibnu Saba ko zindiq mal'un mo ghali. Ɗum holli wondema en jokkamo sinano an a jokkata goɗɗo fiɓɓoɗa wondema ko imamujo ma ko kanko woni ko moƴƴini dina ma kan ma kanko wonɗa ƴettugol dina e juuɗe mum huuɗamo kadi inna ko huuɗaɗo inna ko zindiq. Sina ɗum on noon hiɗon ƴettude dina e juuɗe Umar e Aboubacre areɗo joni inno Aboubacre e Umar ko ɓe huuɗaɓe, min anda si tawi goɗɗo no huuɗa neɗɗo mo ƴettata dina e juuɗe mum ɗum ko wahabiya tun nanirɗen no yonka defte chiya ɓen Abdullah ibnu Saba no huuɗa. Donc andi wona en tawaka e ashab Abdullah ibnu Saba joni o Nashil Akbar ko ne yewtugol ɗo fi mum ko fi ashab Abdullah ibnu Saba. Sa inni la wondema himo tabintinni woɗede ibnu Saba minama la bas himo tabintinni yewtere nde konto woni est ce que chiyaɓe ɓen koye Abdullah ibnu Saba ɓe ƴetti dina maɓɓe kan ko Abdullah ibnu Saba moƴƴinani ɓe dina maɓɓe kan kana ɗum yewtere nde ko ɗo woni. Joni si yehi ka yewtere nde won noon en tawa ɗumnon ko fenande no nano woniri non ko haaju makko simo jaɓi simo jaɓa non ko haaju makko ton non wono indire no woodi jaɓɓe no woodi kadi ɓe jaɓa. Fa idan en andi majjere o wahabiyajo ɗo telen omo fuɗɗori ɗo aɗen kadi hettoɗen kadi hito makko kon e karmakojo ɗimmo wanno mi inniri on non hay karmakoɓe chi'a tabintinnuɓe woodede Abdullah ibnu Saba ɓe jantaki ka defte maɓɓe to wondema hiɓe jokki Abdullah ibnu Saba ma ko Abdullah ibnu Saba woni ko moƴƴini fedde chi'a nde wonata haddahu kanko wahabiyajo yo addanen ɗum. Hettoɗen kadi o ɗimmo ɗo ndaren ko hon woni ko karmakojo ɗo yewti ka defte makko est ce que himo tabintin ton wondema himo jokki Abdullah ibnu Saba, est ce que himo tabintin ton wondema himo teddini Abdullah ibnu Saba, est ce que himo tabintin ton wondema himo ƴetta dina makko kan e Abdullah ibnu Saba, est ce que himo tabintin ton wondema Abdullah ibnu Saba kanko woni ko moƴƴini fedde chi'a nde. Hettoɗen hiito makko kon adden deftere karmako jon janguen daren konno woniri inchallah taala. Aniyam o wiyeteɗo Al Kummi o hino feƴƴini temer tati e go fergude laaɗo o gandi ko yejata ɗum ko ɓe heyɓe ga ɓe wonɓe alfo ha ley ko ɓe yi pankare on ɓurti ɓe ndaari no ɓe suddira bone on ɓe faala yeddude kono sinange yalti jungo huɓata suurugol ɗum naa ko eɓɓoto. Al Kummi o eggi wondema anna Abdallah ibna Saba awwalu man adhara ta'ana ala Abibakrin wa Umar wa Usmana wa sahaba sikkiɗolaaɓi ka ko atti feññinde yuugo e sahabaɓe ɓen fuɓɓori Aboubakir e Umar e Usman e sahabaɓe heddiɓe ɓen ko Abdullahi ibnu Saba wa tabarra'a minhum o dandi e ɓeɗo fu wadda'a anna aliyan amarahu bidalik o wi kadi ko Ali yamirimo ɗum ɗon ɗum no wona gonga makkon Ali yamirtamo ɗum. Al Kummi hino mari deftere nde yinni almaqalatu wal firaku tengoɗerel no gay mo janti ɗum ɗon ton. En nani ɗo kadi yewtere ndo addine yewtere Cheikhul Ummi ka deftere maɓɓe alfiraq wal maqalat, est ce que kamɓe Cheikhul Ummi ɓe yewtiɗo ko holli wondema ko moƴƴini dina chi'a kanko Abdullah ibnu Saba, est ce que ɓe yewtiɗo wondema hiɓe ƴetta dina e Abdullah ibnu Saba mako Abdullah ibnu Saba ɓe woni ƴettugol dina maɓɓe kan, est ce que ɓe yewtiɗo hunde tawata ko mantugol Abdullah ibnu Saba
aranun daw de deftere do al firaq wal maqalat ma kitab al firaq wal maqalat de deftere ko fi honno ko deftere wonde yewdo wal fi feddeji nan dun daw inde deftere al firaq ko wonde yewdo wal fi feddeji de yewte fi feddeji ni fop feddeji mo judi e feddeji bondi kon fi be yewdi do fi fedde bonde dum ho lawonde ma hibe jabi den fedde don dum holla wonde ma ko den fedde do woni ko be dambiti dum holla wonde ma ko den fedde do woni ko be woni jettugal diina be yewte woni fi fedde ne dum no wayi wa defte karma ko mum ben al milal wan nihal masalan li shahrastani kanko shahrastani yi muaddi don yewti don fi feddeji dududi eske da wa inugal wonde ma kala fedde ne shahrastani yewti ka milal wan nihal hare hi mo jabinde la kanko are won o yewta fi feddeji ni fedde be o yewta kon woni ko de fibi kon woni ko filla e kongudi wondema ko hombo woni ko mojjinde fedde do kon woni aqidaaji mabbe ni e der ko filla ko fedde woni fedde be ko fibi ko be nali mabbe jabi den fedde do ko wono non kadbe do sheikhul ummi ka defter mabbe do kitabul firaq wal maqalat e der din feddeji di be woni yewdo ko fimu yaddi fi ne fedde do fedde abdullah ibn saba be yewti fi mayre yer ko hewti be kon e ko filla kon e Abdullah ibn Saba be addi be tabintini don be addi aqidaaji mabbe di wono no hedditi ben fo e karma ko be hedditi ben fo no wadirano ka defte mabbe al milal wan nihal yani fi onon kam onon no marsa kam menne marsata onon karma ko jono wajo dagol winda fi fedde de faala o dambeta ke mayre kon menne ga karma ko jo si windi tum fi fedde yani ala ko forse ko yo dambe mayre awande defte rom yeto ma de defte lo kitab al firaq wal maqalat defteji ko feddeji ko buri temedere no deftere do eske da way dambugol shia benge di feddeji woni do fu ma kala ko yewta di feddeji do da way dambugol shia benge dum ko jahalun dum ko angal andugol defte firaq wal maqalat de defte ko yewteje fi feddeji ni kon ko jahil la yaqra jangata gadda woni fi kala fedde be yewta kon woni ko defibi kon fi be yewti woni fibi kon dum holla wonde mabbe jabbi ko fi humputugol jama woni ko be yewti eno be andirno kadi kambe no way won golbe falju kadi be na be masum yilta den ka deftere don tigi ka kitabul firaq wal maqalat narin ko hundum woni kambe sheikhul ummi ko be yewti e den deftere don page 19 e deftere dem jukti donde firqa 56 narde firqa numero 56 on be maki firqatu minha qalat anna aliyan lam yuqtal wa lam yamut wa la yamut wanono nash nashi al akbar yewtiron ka defter mako masailu al imamiyya be inni no tawa kadi ni feddeji fibiri wonde ma ali waraka o mayali o mayata kadi hatta yamliku al arda wa yasuq al arab bi asahu wa yamlau al arda qistan wa adla yani ko ali woni mahdi on e famo mabbe kambe de fedde do eske shia ben fibi dum shia ben fi waki den shia ben ko fibi wonde ma allazi yamlau al arda adlan wa qista huwa al mahdi al muntazar kama muliat zulman wa jawra wa hiya awwal firqatin qalat fi al islam bil waqf ba'da an nabi min hadhihi al umma وأول من قال بينهما بالغلو وهذه الفرقة تسمى السبئية أصحاب عبد الله بن سبا ناري كو في فد هوند وين يوتو غلو كو في فد عبد الله ابن سبا في فد سبئية يوند فد سبئية دو كونون حكم ميري كشيا بين كو فرقة كافرة مغالية ملعونة كشيا بين ند فد رو كو فد هود آند يالتو دي دينا kon dambirtaɓe mayre yani kon noynita shiyaɓen koɓe sabaiya shiyaɓe digi no tabintini ka defte mabɓe wonde ma sabaiyaɓen ko huɗaɓe yaltuɓe e dina feƴƴintinnuɓe ɗum andi ko fi fedde abdullah ibnu saba ɓone yewtugol ɗo fi jokkuɓe abdullah ibnu saba joni shiyaɓen kamɓe hiɓe huuɗi abdullah ibnu saba andi wona fi mabɓe wona yewtede ɗo ɓe maki o huwa abdullah bun wahab arrasibi alhamdani wa sa'adahu ala zalik abdullah bun haras wa bnu aswad وهما من أجلة أصحابه وكان أول من أظهر الطعن على أبي بكر وعمر وعثمان والصحابة يعني كون بي وونكو بي يودي دو كو كانكو وونيكو أتي فينينغول فينينا يسو جماعة فو يوغول أبو بكر عمر بما كالي كو كانكو وونيكو أتي يوغول أبو بكر عمر
ko kanko huwa awwal man azhar jahilon wa firali ibara no o explicali ibara on jayidan ko talbis won ko wadi o feji enna wasna ko be won ko ati yugol Abubakar Umar be maki huwa awwal man azhar kanko won ko ati fenyengol yani ari jama fenyentano e kam be shekhul gumino be fillo no goddo ko no goddo kadi no be lundagol e famu goddo go yurno e tarikh ya ko be hiali ya wonde man no woduno fenyimbe yugol Abubakar Umar ado Abdullah ibn Saba kambe ko ni won ko be fillori yido non ko ko be eggi e defte wobbe go woni ko be wadi do kanko non ko adi fenyingol yugol Abubakar Umar Usman was sahaba na de kanko adi yugol be kanko adi fenyingol eno fillora do no watabarra aminhum wadda anna aliyan alayhi salam amarahu zalik wonodi gadi wonde mako ali won ko yamir modum wa anna taqiya la tajuz wonde ma taqiya dagaki jono de andi kon woni ko be aybinirta shi'a bimbe kikide shi'a no dagin taqiya jono ashab abdullah ibn saba be dagina taqiya jono si tawno shi'a ben ko abdullah ibn saba be yetti dina be harmine no taqiya be yetta no taqiya shi'a jo haiste o golitirta taqiya kon atawa himo fibi wonde ma taqiya no dagi atay mo fibi taqiya no dagi jono be do ashab abdullah ibn saba kambe be dagina taqiya yani ko wahabiya be wahabiya dagina taqiya ko feeni ko bela ande wala taqiya kono ka dengal ben na be dagina taqiya enyi be do ko be fibi kon abdullah ibn saba jono shi'a na dagina taqiya balle ngandi hadisaji mabbe din at-taqiyatu min dini wa dinu abai taqiya no tawa e dina anka hadis anda do gashiano sitawno no shi akoy juude Abdullah ibn Saba jetti dina be dagintanu taqiya o dun don holle wonde makko fenande shi a wona juude Abdullah ibn Saba jetti kono wahabiya jodo o arali o jangia lega ko jahil en felamo juktano ki defterene ko yer ko kupa kon ka internet to hindi ko yer dum o jangi jahil enen non e jukti o deftene en jangia lega en andi janu lega ko holli wonde ma shi'a be wonai Abdullah ibn Saba woni ko be jetti fi yondu wa anna taqiya la tajuzu wa la yahillu dagotako fa akhazahu aliyun fa sa'alahu an zalik fa qarra bihi wa amara bi qatlihi fa saha an-nasu ilayhi min kulli nahiyati ya amiral mu'minin taqtulu rajulan yad'u ila hubbikum ahlal bayt wa ila wilayatik wal barat min a'da'ik fa sayyarahu aliyun ila al-mada'in narado be ni wa haka jama'atu min ahli al-ilm yani ko be eggi e wobbe go wonde ma jama e karma ko be filli ke anna abdullah ibn saba kana yahudiyan fa aslama wa wala wa aliyan wa kana yaqul wa huwa ala yahudiyati fi yusha ibn nun wa wasiy musa bi hadhihi al-maqala fa qala fi islamihi ba'da wafati rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam fi aliyin bi mithli dhalik wa huwa awwal man shahida bil qawl بفرض امامتي علي بن ابي طالب واظهر البراءه من اعدائه وكاشف مخالفيه واكفرهم ناريدي كان بشيخ الشيخ الامي بيجيدون دو نا كان بنكو يودي بييغو كو وبغو يودي كونو جهلان كو دو وتتلبيس بينكو شيخ الامي ونكو يودي لا كان بشيخ الامي بيني وهكا جماعه من اهل العلم yani ko wo duude wobbe won ko be jetti be addino ben do yewtiri no fi honnu ka defte mabbe do be faala yewtugol kon woni ko de fedde sabaiya do ko tabite mayre kon woni ko jama yewte fi mayre be addi beni jama e karma ko be fillike wondema kanko Abdullah ibn Saba ko yahudiyan kejo o silmi o jokki Imam Ali alayhi salam aro innan wonde ma annabi Musa no mari wasiyajo ka islam ko nen wonde ma Ali ko wasiyajo nularo ko kanko woni ko ati innugol wonde ma Imam Ali on ko farlado o fenyini bara e aybe makko ben o heferdini be kono na kambe she kamen wona kambe sheikhul ummi woni ko yewtiruno bal ko yewtireji wobbe goni ko be eggi sede mun non dare ko be maaki ko yeso be maaki qala demaki famin ha huna ko sabu dun do ko bila do qala man khalafa shi'a anna asla rafd
ma'khuzun min al-yahudiyya ko sabu dun do ko bila do ben kala lundi be shi'a jaka en andi ko hombe woni ko yewtidi yewdereji do dambi de Abdullah ibn Saba ko lundi ben shi'a dambi dun do Abdullah ibn Saba fi bonnugol inde shi'a den yani jetta aqidaji shi'a din damba de Abdullah ibn Saba kaziban wazura har dino ko tabutudun enula don sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kono be yetta dun do be damba Abdullah ibn Saba fi bonnugol inde shi'a ne kambe sheikhun al ummi be maki famin ha huna ko bila do ko sabu dun do qala man khalafa shi'a wi'i bellundi be shi'a anna asla rafd ma'khuzun min al yahudiyya wondema aslu rafida yaga yetta dun e yahudiyya sabu dun do sabu dipiji dibe jettido be dambe Abdullah ibn Saba kambe wonbe kambe lundi be ben shi'a dunu be do lundi be shi'a be ko kirriti be ko mojjin eske dun ko hujja e hore shi'a benno na hujja hore shi'a benno kon sa janga yewtere kambe sheikh al-ummi ka defter mabbe do are janga yewtere ne fu na yar janga seeda daroda ku cippiro gandal wondo are janga fu labbina fu ko no woniri kambe digi bangi non de makko bellundi be shi'a man khalafa shi'a wona shi'a be woni ko yewti dum wona karma ko be shi'a woni ko jabi dum bal ko lundi ben shi'a juno lundi be shi'a ay be shi'a ko damba da hore shi'a dum na dalila hore shi'a no ando yun si ganyo ma jitti hunde dambi hore ma hunde de anduda wonda e mu na dalila hore ma goddo arta wa awatal gol nangitira ma sabune hunde de on ganyo ma don dambi hore ma alle a jabande hunde do dipiji damba de do Abdullah ibn Saba ko piji mardi dalil enula don sallallahu alaihi wa alihi wa sallam apre bawdu no kambe sheikhul gummi be addi qissa ka Abdullah ibn Saba kanko e jama mako be jaba wonde ma Imam Ali mai den haysi on addani be do cede be manda chapande jodde be jabata ala jango naso fo no juudi ko kambe be jaba Imam Ali mai jon shiya be no jabi Imam Ali mai eske be ko be godum na be godum kono no talbis ay wahabiya jon ko talbis woni argo lo wada Abdullah ibn Saba koko fibi do wonde mama Imam Ali mayata shi'a be fibaki dum don andi shi'a Abdullah ibn Saba na gotum wana ima ko be jetti sinano harbe fibi no dum hande be maki le do wonde ma be gayna duwol din ko gudum fo be maki fa hadha mazhabus sabaiyya be maki dum do woni mazhab sabaiyya eske be maki ko do woni mazhab amengo eske be maki ko dum do woni ko men jabi maaki dun do ko sabaiya woni ko fibi dun ko mbe woni sabaiya ko jokku ben Abdullah ibn Saba yun eske menen men jokki Abdullah ibn Saba il do ga defte amen dara tawa Abdullah ibn Saba ko hudaado ka defte shi'a be ko hudaado ka defte rafida be anda jana kam ko woni ko be jokki be maaki fa hadha mazhabu sabaiya wa mazhabu al-harbiya wa hum ashabu Abdullah ibn Umar ibn al-Harb al-Kindi fi Ali وقالوا بعد ذلك في علي انه اله العالمين والياذ بالله تعالى بي بفجنتنا بني وندما علي كو كانكو وني الله والياذ بالله تعالى تغو جونو وي دونكول دوكونغول كاشيا بن كون كو كافر ان ادى ان شاء الله حديث امام الصادق بماكي بي بي انديتي كونغول غول عبد الله ابن سبا يوتي في امام علي يعني صفر بي وندما ko be ilah wal yaz billahi ta'ala be maki bandu mabbe ni fo diwni be maki la'ana Allah ibn Saba yu Allahu ibn Saba be maki hari be maki kana amirul mu'minin abdulillahi yuti'u be maki hari amirul mu'minin ali kumachuro Allah uf wondo doftagol Allah kono wonirta Allah be maki bal imam ali hebali martaba mo be hebion si wona sabu doftagol nulaadon sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ko do woni aqidaaji shi'a din aqidaaji Abdullah ibn Saba ni ko wonde may Imam Ali ko Allah eske dun no wayaadugol fibiro wonde ma Imam Ali no jaasi martaba yeso nulaado bal Imam Ali ko hebiri martaba mabbe ko sabu doftagol nulaado wono Imam Sadiq makire no e fibiro wonde may Imam Ali ko Allah den ko aqidaaji goti mari na aqidaaji goti donc en andi astawno shi'a ben ko Ibn Saba be yettuno aqida mabbe on be fibbe tan wonde ma Ali ko Allah kono
ka defte shi'a ɓen, kala fiɓiɗo wondema Ali, bal kala fiɓiɗo goɗɗo go hara wona Allah ko Allah haray fa huwa kafiru najis. Ko ɗum ko tabbiti ka defte shi'a ɓen inchallah. E addo e hadis mo Imam Sadiq yewti ɗon on. Ko noon ko cheikhul ɓummi yewti ka deftere maɓɓe ɗo Alfiraq wal Maqalat, ko honto woni ko ɓe tabbintinni ɗo wondema hiɓe jokki Abdullah ibnu Saba. Ko ɗum ɓe tabbintinɗo wondema Abdullah ibnu Saba ko imamujo duwaɗo jokkede, honto ko ɓe mantiɗo e ibnu Saba. Ɓe ar ɓe yewte kamɓe woni fi feddeji ɗin cippo ɗiya feddeji ɗiɗi ga fof, konoon ɓe yewtirta kaɓe ɓe aray woni yer ko yewta kon e defte milal nihal, defte firak, defte maqalat. Ɓe ƴetta ɓeyna nde fedde ɗo ko ni woni ko yewtira, nde fedde ɗo ko ni woni ko yewtira. Ɗum kadi holla wondema awa kala ko ɓe yewti ɗon ko non woniri, bal kamɓe ɓe addae woni no yewtira non. Neɗɗo janngowo o ndaara est ce que ko non woniri, est ce que mo jaɓi, est ce que o jaɓa halas. Kono wahabiyajon si ari dallinori konngol cheikhul ɓummingol ɗo ko talbis o ni waɗugol. Si a yeƴƴitaaki a sikka yawa kamɓe cheikhu o karmakojo ciyajo ɗo hino jaɓi Abdullah ibnu Saba, hino jokki Abdullah ibnu Saba, hara ko fenande. Kamɓe tigi ɓe weeɓi diga aqidaji Abdullah ibnu Saba ɗi tawata ka ci'a ɓen kala lundirɗo kala fiɓiɗo ɗum haɗamti ko keferajo ko kafir. Yani a wata wonugol jokkuɗo Abdullah ibnu Saba wona ci'ajo en même temps, wata wonugol. Ɓeɗana fiɓi wondema ɓeeɗa ko fiɓi kon ko kufr. Haray kon ɗo woni ko kamɓe cheikhunal ɓummi ko ɓe yewti e fi Abdullah ibnu Saba ka deftere maɓɓe en hi aali ɗo hay fus ka ɓe yamiri jokkugol Abdullah ibnu Saba, ma ka ɓe manti Abdullah ibnu Saba, ma ka ɓe inni wondema on ɗon ko noddaynoɗo noddandu gonga, bal ko aqidaji kufriya woni ko ɓe addi. Sifagol wondema Imam Ali ko Allah ma waliyas billahi taala ma ko wayta tawanu non. Hettoɗe mo ɗo kadi nanen karma kojo tammo kadi ko ɗum woni ko yewti e on ɗon. Ndaren kadi ko ɗum e taaliq waɗeten ɗon. Ko wani noon kadi o wiyeteeɗo annaw bahti on kadi ko karmo kojo jeyaɗo siya o villigan akbari ibnu saba fa yadkuru ala sabili lmisal yarhamukallah annahu lamma balaga naya aliyun bilmadaini qala lilladina a Abdullah ibnu saba nde ali wara kuufa ewol makko ngol saaki o nani ali fe'ini o wi'ani ewɗo on kazabta a senay ali maayata ɗuɗuɗu alaysa hada gayatul ghulu nelaɗo on fe'ini ali maayata ali ko heɓi daraja o na sabu nelaɗo joni nelaɗo yaha yo heddo innaka mayitun wa innahum mayituna ali heƴata ɗon o affaire ali maayata wolaw jittana bidimahihi min sabiina surra hay si a andani langandi makko ni a wiye hino ndi minna affaire o maayata ando fiɓi o maayata wo waqamta ala katlihi sabiina adlan wo sa addani lan capanɗe jeeɗi ɗo worɓe nunduɓe seediɓe o maayi mi yedday woli ilmina annahu lam yamut walan yuqtal wo maayaani o warataake on goɗɗo waata warde on a holto woni wo wala yamutu hatta yamlika al arda wo o maayata haa o hettita leydi ndi o ardo a aduna on fuu annaw bahti ino eggi ɗum ka deftere makko firaku shi'a o nganndi ko deftere shiyani ka firaku shi'a senngoɗerel noogay e tati. Alhamdulillah e nani ɗo hito makko kanko wahabiyajo mo yewtirde ko annda fi mum mo yewtirde majjere yani kanko wahabiyajo ɗo ko woni naata kolɗo e ɗe defte o haala no wawi wasi goɗɗo naɓama e saare nde tawata ha hande o yahaali e mum on digi naɓɓe ɗon saare nde nde niɓɓintinne pindum hara nokkeligo bulle no waɗi nokkeligo gayɗe no waɗi nokkeligo no umfiti nokkeligo no towiti inne yo yaw anndo non ko yaa seeɗa feggo yaaɗa cukko yaaɗa cukko caganno annda anndata ko no yarta o ɗo kaw won ɗo haalugol fi defte ci'a ko non o wayri jahil fuu so annda fi defte ci'a hay karma koɓe ci'a ɓen o annda
deng andi ko inuno as-saduq at-tusi tawa sen dara shaykh as-saduq e shaykh at-tusi hande ga deng hido nashil akbar wo ko jihad e karmo ko be shiya burbe mawnugol ay tabita ta wonde ma ko shiyaajo jahil bas ko yawgol yetta ko windi e site internet jodo hala fami kin non ande warno humpidi kon ko ga defte shiya jahil kombo hada daynugol an almuhim ko ko addi nde yotere ndo addi do ka deftere e anno barti ka fira ko shiya ko nde yotere don tigi woni ka deftere al firaq wal maqalat lil qummi ko nde yotere don nane ronku den jangol inde nasson no juuti inde fi resumugol tango en ala jangugol ko ne indem be tabinti ndo wonde ma abdullah ibn saba no jabi wonde ma imam ali mayata yon en yido kango tigi wahabiya jon ko jangi kon wonde ma abdullah ibn saba bawo yeta ma imam ali mayi o inni ko fenane imam ali mayata haisi addi do sede be menda jello nundube kanko mo jabi wonde ma imam ali mayata yon eske shiya ben fi bidon de ma imam ali mayata shiya ben fi baki dum awen andi finde abdullah ibn saba e finde shiya ben na gotum ka wondo finde ma ben na gotum awen andi wona e abdullah ibn saba woni ko be jetti dina mabbe kan amma no sayda holi horema wallahi arda holi horema tafala tabindin gol wonde ma shi'a be ben ko e abdullah ibn saba woni ko be jetti dina mabbe kan nata haddaka arta bintin na me wonde ma shi'a be ben men rafida ben himme fibi wonde ma ali ko hayyul la yamut o mayata nata haddak meden teedo ma aw wahabiya jon tabintin namme wonde ma himen fibi ali ko hayyul la yamut bal kala ndu defte shiya den no andi wonde ma be tabintin ga defte mabbe ko honde ali jibina ko honde woni ko mai yiltite ka kitabul kafi li sheikhina sigatul islam al kulaini kabab maulid amirul mu'minin be jante don ko nde imam ali jibina ko honde be fejjeni gade on holli wonde ma shiya be no fibi imam ali ma yilto don ka duaji ka ziyaraji e piji wayto jiwano no fiba gol shiya be wonde ma imam ali mayi no holli wonde ma wona abdullah ibn saba won ko be yetti bas ko abdullah ibn saba be yettino be inen wonde ma imam ali mayi ali wonno abdullah ibn saba yewtirino ko andi finde jidin no lundi ko don neddo yejjitoto anda jaka o ko talbiso ne wargol den defte don tigi de woni addugo do dalle no rano holli wonde ma shiya be wona abdullah ibn saba woni ko be jetti aqida mabbe e dina mabbe gam bal hino lurri dimmo non gadi ko wonno innirden no de defte do firaqu shiya al firaq wal maqalat ko defte wonde yewdugol fi feddeji yewde fi feddeji din fu woni ko feddeji bondi woni ko feddeji mojjudi wona fi feddeji mojjidi dum defterde woni yewdugol wona fi feddeji bondi tum defterde woni yewdugol wona fi feddeji dibe jabi din tum kambe karma ko be woni yewdugol bal be yewta fi feddeji din fu wonono karma ko be yewtira non kam milal eni hal fi feddeji din fu feddeji bondi feddeji di jawdo wonde mako mojjidi fu be yewta tum wonono be do gadi karma ko be shi woni yewtugol si addi fi sabaiya be yewti fi sabaiya na fi ni gol be jabi sabaiya bal ko min bab yewtugol ko nden fedde don fi bi ko be addi be yoti fi sabaiya kafira ko shiya kambe anno bakhti be yoti fi abdullah ibn saba kono eske hi be jabi nden fedde don fedde sabaiya nden la be jabande eske hi be jabi jokkugol abdullah ibn saba la be jaba eske be jabi wonde ma abdullah ibn saba ko jokketedo la be jaba na tahadda e o wahabiya jodo den teedo mo yoro tabintena ga deftere wonde ma benno no jabi dunno bal kam bar be yoti fi fedde den non de woni rino e ko hewti be ko enen fedde do joni yilde den kan den deftere don tigi firaqu shi'a ndaren ko hondu woni ko beedo yewti be karma ko beedo anno bakhti ko non ko be yewti ka firaqu shi'a do fi en andu shiya ben ko e hombo woni ko be dambi ko e hombo woni ko be yetti dina mabbe kanko e abdullah ibn saba ka wona e abdullah ibn saba ndare o karmo ko jodo anno bakhti yilte ga kafira ko shiya ka safha 51 e defter nem joptinde tahta unwan ash-shi'atul alawiyya be maki fa awwalul firaq ash-shi'a wa hum firqatu ali ibn abi talib
المسمون بشيعة علي في زمان النبي وبعده معروفون بانقطاعهم إليه والقول بإمامته بما كيكو أرن إفدي جني كو فدي يعني كو الشيعة بما كيكو بيوني فرقة علي بن أبي طالب بيوني فدي علي بن أبي طالب يعني كم بشيخنا أنه بختي يوتري وندي ما شيعة بينكو همبون كو بدمبي كو همبون بني يتوال دينا مكو ابن سبا كاكو ابن أبي طالب هي كرم كو جون او كو جابي كو وندي ما كو ابن أبي طالب يعني علي بن أبي طالب بما كي المسمون بشيعة علي في زمان النبي وبعده معروفون بانقطاعهم إليه والقول بإمامته كو بيرون كو أندرا ويقو الإمامة علي بن أبي طالب منهم نيما بالمقداد بن الأسود صحابة جنولا دو مقداد ko jiyanoɗe e qir e fiɓiɓe wonde ma imam ali ko kamɓe woni imam on ba'da annabi wa salmanul farisi wa abu zar jundubun janadatul ghifari wa ammar bun yasir wa man wafaqa mawaddatahu mawaddatu aliyin alayhi ssalam wa hum awwalu man summiya bismi ltashayyu min hadhihi lumma لأن اسم التشيع قديم شيعة إبراهيم وموسى وعيسى والأنبياء أجمعين بما كليتهم فلما قبض الله نبيه افترقت فرقة الشيعة ثلاث فرق فسمعت لهم بكونت نليتهم في يوت والفي الديج شيعة دين إيه كونو بسير تيرا كوني ما بي بلين عندي شيعة نماري في الديج dambiti be de shi an mari fedde ji zaidi an ton ismaili an ton ko honno dum fo sertiri ko dum be yodo ga deftere mabbe do be wota fi fedde ji go kadi itawata ina dambiti de shi ya kun hido be tabinti ni wonde ma shi ya ben ko imam ali woni ko be dambi bal shi abe arambe ben ko miqdad abu zar salman ammar e wayto be wanono non non hollay wondema kambe no bakti kafira ko shi atigi kambe be jabi dambe tagole mum ko imam ali alayhi salam wana ibnu saba haynok ala do kafira ko shi ado kambe hin wondema shi ya ben ko dambi e mum ko ibnu saba kanko wahabi ajo yaro yaltina nay o wata en hi ko imam ali woni ko be dambi e mum fayin ke dinare kambe no bakti ko non ko be yewti ha deftere mabbe do او باج دو 170 بيني الفرقه الثانيه عشر الاماميه كما الاماميه دين عندي اماميه كاني وني اماميه كاني وني استعشاريه كاني وني رافضه تماكي وقالت الفرقه بيبي سيتي في ديجي غون تون دامبتي دي شيا تو نوبي بي جابا امامو بين فوكو بي ها امامو جو بي دارو بيني وقالت الفرقه الثانيه عشر وهم الاماميه ليس القول كما قال هؤلاء ونانا بيدو ويرون دي كلهم بفوما بي بل لله في الأرض حجة من ولد الحسن بن علي وأمر الله بالغ وهو وصي لأبيه على المنهاج الأول والسنن الماضية ولا تكون الإمام في أخوين بعد الحسن والحسين ولا يجوز ذلك ولا تكون إلا في غيبة الحسن بن علي إلى أن ينقضي الخلق متصلا ذلك ما اتصلت أمور الله تعالى بيوتي دوها كهتي دو بيوتي في الإمامية ونما بيدو الإمامية ونانو بي يهدي تي بيوتي رو ونانو بيوتي لكم بي دونك عندي كم بي أنو بختي قدفتر ما بيدو بيأدوني فدي جدي بيأد فدي بي كنون كون دي يوتي fedde benna ne fedde ko ni woni ko de innete ko do woni ko be jokke ne fedde do ko do woni ko be yotto ko do woni ko be fibi ko holla wonde makala fedde ne be yotto fi mum are be jabinde yani ko en dem fedde do ko be dambide jahal be anda kun ya safi be anda fi defte al firaq anda fi defte al maqalat jahala anda wata mutala deftere sikanandi kambe sikarmo ko jwari do tu yewti fi goddo ka deftere mabbe ko duwoni haray onno karmo ko jono jokki onno no ko majjere no
fi kambe no bahti be yewti fi Abdullah ibn Saba du walla wonde ma ko Abdullah ibn Saba bune yettuga du walla wonde ma be jabi Abdullah ibn Saba walla walla wonde ma be jabi Abdullah ibn Saba ko jokketedo nam jabugol mabbe o yan woda du walla wonde ma be jabi dina mabbe kanko Abdullah ibn Saba yetta non ko fenande non kanko wahabiya jom o wata en addango nokku godun ka kambe no bahti ka be inni wonde ma ko Abdullah ibn Saba on ko moddini fedde shiande ma jama yo jokko Abdullah ibn Saba ma kambe ko Abdullah ibn Saba on ko be jokki fenande non o ala on dalil don al muhim en andi wonde ma yewter mabbe nen kambe an no bahti hay nok holla wonde ma ko Abdullah ibn Saba on ko moddini fedde shiande ma shiya ben ko Abdullah ibn Saba woni ko jokki bal aqidaji di ibn Saba fi bidi shiya ben fi baaki di shiya ben fi baaki do don andi ko contrairon yewtere ne be addine no holli wonde ma shiya be wona e ibn Saba woni ko jetti san ko ibn Saba woni ko be jettu no be fi bodo no ko ibn Saba fi bidi don ko kono o jahil do wahabiya do kono ne wadde ko talbis o ne wadde wadde woni yewtere karma ko jom wada talbis sikina jama on goddum go tawata wana dum woni ko fanda ka yewtere ton la bas adde gadi yewtere ma ko hikkunde do nden waden ta'liq rabia o ye cedo al kishi ni rijali ashia on gilo fetti ni tayyata kay chapande na fer gunelado o so gidi sanadihi ila abi ja'far muhammad al baqir قوله أن عبد الله هو محمد الباقر أبو جعفر محمد الباقر وأوي أن عبد الله ابن سبا كان يدعي النبوة وهاري النودي تتو أن بانكاك كانك تجري ويزعم أن أمير المؤمنين هو الله وإنك أليوني الله أنك كانك نلادو ابن سبا جكرا وهيت تايلاول وي محمد الباقر وي تعالى عن ذلك علوا كبيرا وابن سبا النواي فرانه سنرتي كدفتر رجال الكشي للكشي سنغلر الشرقان دجيني الحمد لله انني كدي كوادي روكوي يوتريو كرمكو يرو شيخنا الكشي كدفتر مبه رجال الكشي kono do ko hayta aliq juurta bulaw on ko habiyajo bulaw jo ko kanko tigon ko wirti do hore makko naw inna wonde makko Abdullah ibn Saba won ko jokkuden wonde makko en sabaiya jonde yewtere ndo addi do no holli wonde makko en sabaiya kanu holli wonde ma wona en sabaiya ko bulaw kanko tigon anda ko won ko haluga na yewtere makko de addi do tigino wirti mo ka yewtere do oyni wondema Abdullah ibn Saba no nodditino annabaku oyna wondema ko Ali woni Allah jo wal yaz billahi ta'ala ko honu Imamul Baqir wadi Imamul Baqir yandi ko imamu jo nayabo e imamu be shiabe be maaki o fena ikan ko Abdullah ibn Saba be maaki ta'ala Allah an zalika uluwan kabira Allahum towi mauni buri dun don bal Allah jo go alasi wona kanko tun Allah azza wajal dan andi awa ka defte shi'a kanko ibn Saba ko fennado ko aybinado wonono sheikhul kishi fillorno ka defter mabbe rijalul kishi dundo ko hollu du wondema Abdullah ibn Saba ko aybinado ka defte shi'a ko fennado ka defte shi'a ko hudado ka defte shi'a ko dan ko addane gade on dalil don ko o bulawjo do wahabiya jodo kanko digi anda ko ne halugo do kanko tigi o yoni en do dalil ko adanen do kon o riwaya do ka rijalul kishi ay bindo Abdullah ibn Saba o holli jama o fo wonde maka defte shi'a Abdullah ibn Saba ko ay binado jon sano ko Abdullah ibn Saba jokkun de ngi adan di riwaji do ka defte men ay binemmo inen ko fenowo ko hudado ko mal'un e wattano dum ko nay do ko wahabiya jon tigi woni ko adanen dalil الحمد لله الذي جعل اعداءنا من الحمقى من الاغبياء يتي الله وادو ايبه ميمبه ني جيبيرغولم وادو به جوفوبه بولاوبه
tawatay kambe andatay ko boni halugal dari bula on o libi hore mako tawata wanda ko yewdi ko fobila ka fuddorde fop o ari ga do libi do bonni ko ino ko wonde fo wonde mako Abdullah ibn Sabah won ko jokkuden ko en sabaiya ko ibn Sabah ko mojjini fedde menne fop o libi libri dum on dum riwaya ardo ga defte men ay bindo Abdullah ibn Sabah holludo wonde ma wana Abdullah ibn Sabah ko jokkuden balhi den hudi Abdullah ibn Sabah ka defte men walhamdulillahi rabbil alamin eto dem ka difay karma ko jo hikko wodo ngo wadde ngadi ta ali inshallah taala ma sha Allah ala al-ilm do kadi ene yewter makko do kanko wahabiya jodo en andi ko an honto do majji nani wo maddo de yewter sheikhun at-tusi sheikh at-ta'ifa ridwanullahi ta'ala alayh wo kam be sheikh at-tusi wo be mari deftere hinde inna sharhu aqaidus saduq wo ener den deftere don hibe yewti fi Abdullah ibn Sabah ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم ايه ودو وهابياجو كاونتوني ماج هاونتوني ماجودو كونتو ايتي وند ما شيخ التوسي نو مار دفتر اينتي ن شرح عقائد الصدوق هوندو ايتي ن دفتر انا اين نكو فناند نو شيخنا التوسي رضوان الله تعالى عليه بمراهي دفتر تو اصلا اينتي ن شرح عقائد الصدوق هوندو ايتي دونو ñu ara jodo tekko ine no jangi no yewtude fi defte shiya no yedde fi karma ko be shiya moddina defte e tawanda ma sha Allah karma ko jondi ki taw anda fi ne deftere do wo sheikh tousi no mari deftere sharh aqaidus sadu ko fena ande no sheikh tousi mara deftere entende sharh aqaidus sadu kankuno wo e der den deftere on tigi sheikh tousi no janti dun e der mayre nde wo daga taw ko ne ni ta e der mayre deftere ne dawnde wodaka no ngandi wodo ko majjudo ni singini wodo anda defte shi aden aden to nyalimo no singini wodo ko o tajay woni kopie kole onare woni ko adda ko ka site internet o kupa o jodo hala jama o yedde ko wodo ko jiddan jahil o yiltata ko defte ko dun hollata wonde mawdo o yiltata ko defte sitawno odo o yiltito don ka defte wallahi wa artano fonta deftere ni tende sharh aqaidus saduq litusi ko bay o yidirta ba defte o tefata o anda eske den deftere tan wooda kande wooda ka o yiatu no winda yetta o janga o so yani nde yanande nde yando em wonde ma sheikhu tusi no mari deftere tende aqaidu sharh aqaidus saduq ene ine ko fenande kanko wahabiya jon Abu Jahal Dakar simu holi wonde mahimo jangi simu holi wonde mahimo andi ko won kon halugo bayne ngi indi odo ene ngi indi odo o hala won ko anda fi fennugol holla jamaa aimo andi ko won kon halugo yo addangen deftere de sheikh tousi windi innetende sharhu aqaidus saduq natahadda sitawi ala hare ngandi odo ko feno woni
wondo halugol ko anda fimu adda defte de woda kata sitawino no winda sharh aqaidu saduga de ko sheikhun al mufid katashihu li itiqadat den defte do wo be hino inna de sharh aqaidu sadu ko winne ko sheikhuna al mufid ko nay defte ne digidi ko inete ko tashihu li itiqadat al muhim en andi o wahabiya jodo ko majjudo ni jahil jahil e to karmo ko benda o andame nashi al akbar ko jiyaade karmo ko be shiya burbe maunugal taw de heta bidata ko shiyaajo defte de ngara yetta deftere o damane sheikhu natusi wono e der nden deftere do ko fenande inne ko fenande dum ala der to aslan ta na sheikhu tusi sheikhu tusi maray defte ta ene dende sharhu aqaidus sadum e ando ko majju ko majjudo ni ko majjale ngodo ko majjudo ni jahil jiddan jahil kon alhamdulillah kadi e der yewtere makko nen kadi bulaw on kadi di bulawri don di libi kadi hore mere der de yewtere do gandi anda joni inna wonde ma ene ko Abdullah ibn Saba on ko jokku nen ka joni fop hino andi no tawai karmo ko men burbe maunugal ka karmo ko be rafida sheikhu tusi bal ko kambe ne te sheikhu taifa sheikhu jo de fedde do joni kon kambe ko be yewti fi Abdullah ibn Saba e ko girdi kon kanko digi o bulawjo wahabiyajo do wonde ma sheikhu tusi inni Abdullah ibn Saba allazi rajaa ila al-kufri wa azhara al-ghuluwa wonde ma Abdullah ibn Saba o yilditino e keferaku o finyini fantingol yani fekintinugo yani indana e kongudi karmo ko be rafida ben Abdullah ibn Saba ko kafir bulaw jon kanko tigi wahabiya jon Abu Jahl Dakar wayo kireti wondema karmo ko be rafida ben hino jabi Abdullah ibn Saba ko kafir billahi alayk billahi alayk hakuna mai Allah ko honno goddo jabirta dido kongudi didi sagulira haqqile ma den goddo ara fewta ma inna ma wonde ma shi'a ko Abdullah ibn Saba jokki ko be sabaiya ko Abdullah ibn Saba woni yettugal dina mabbe kan ora kado inna ma karmo ko be rafida ben karmo ko be shi'a ben hino jabbi wonde ma Abdullah ibn Saba ko kafir ko mal'un hakkun ma Allah jabay dum dino dino no yada hila jabbi odo ko kafir kono ko e makko kadi ma yettugal dina yusitay karmo ko be rafida ben digi hino tabintin wonde ma Abdullah ibn Saba ko kafir raja ila al-kufri kono ni rawonde ma rafida ko e makko ne yettugal ma rafida ko e makko dambi andino ko fenande no sitano ko e makko rafida ben dambi karmo ko be rafida ben be heferdinata no Abdullah ibn Saba min baya anda mi yettoma konto de yewter do woni wona ka sharhu aqaidu sadug ya jahil yilti do ka رجال التوسي صفحة 75 كما الشيخ التوسي بيوتين يوتيرو وندما عبد الله بن سبا الذي رجع إلى الكفر وأظهر الغلو ونونك دي كحدائق النادرة كحدائق النادرة أنكر مكوجو ويندو لأنين دفترون حدائق الحدائق النادرة لنكم بقال محقق البحراني هبه إجي يوتيرو ما بني كما الشيخنا التوسي رضوان الله تعالى عليه إنين دفترون Alhamdulillah en andi o do ko bulawni o wahabiyaji do ko bulawri laawundi ndi anda karmo ko ben ndi anda deftenen ndi anda ko ndi woni ko haalugo ndi haale ndi liba hore mayri hersini wallahi no hersini yo tawde ko be do innete ko karmo ko wallahi no hersini bulaw laawudo kono alhamdulillah bay kan wodi go irritige wonde ma karmo ko be rafira ben hino heferdini Abdullah ibn Saba do yoni dalil e hore makko naren kadi hikkito wodon on wadon kadi odo wiyeteedo Ibn Abi al-Hadid ko o windi le defter wiyeteende Nahjul Balagha sharaha bi mana Ibn Abi al-Hadid ko kanko sharhi Nahjul Balagha o jantike e ler mayre ma nafsuhu ka Nahjul Balagha nden ko ne marji'u min maradi'i shi'a rafida وفلما قتل امير المؤمنين اظهر ابن سبا مقالته وهي ابن ابي الحديد قال علي ابن ابي طالب فاني انوديتي كو كانكو ونو وصيو
أنه طائفة وهي فرد مولا نانه وفرقة يصدقونه ويتبعونه وهي فرد قوني لهم جوكا لهم بينهم كالينغاكو بينهم وبينهم ويرى نهج البلاغة كذي سيفيك فيه سنهوتي كنهج البلاغة كجزء لهم شرهم سنغلل الكفان لجيني ابن أبي الحديد ذكره في نهج البلاغة. Alhamdulillah enani do kadi modalli nori hombo Ibn Abi al-Hadid inne mo kadi fayin ko majjer makko nem burti feñu gollo Ibn Abi al-Hadid wana shi'ajo non taw Ibn Abi al-Hadid na shi'ajo yon tan ko kono moni wo mo addude kongudi karma ko be rafida be yani shi'abe Ibn Abi al-Hadid al-Mu'tazili wono ko Mu'tazili yankejo ni na shi'ajo ni nande do ko jahil o sininira hay karma ko be ndaw o yetta karma ko mo wona shiya o dallinora o watta mo karma ko be shiya Ibn Abi al-Hadid wona nirde non wona jeyado e karma ko be shiya ndare kadi majjere makko ne wandirta o humbida ki defte wallahi hay nan da o don hala stay ko jango defte aso ay e makko o humbida ki defte ko no woneri ndare tawarrut al-wahhabi tawarrut mo wadi on fi sendinirgol eske o yako sharhu wadi kako kangon ko windi defterene ka aranu mo inni wo ko Ibn Abi al-Hadid on ko windi nahjul balagha ko fenande non apre o yiddidi o inno ko o yawon ko sharhi nahjul balagha bawdo no kadi arto inna wondema o do hino janti dun no kana nahjul balagha ko kana nahjul balagha o janti dun no kako ka sharhu nahjul balagha bayni mo o yano janti ga nahjul balagha wo nahjul balagha le ko deftere yiltitete nde mun kashia nam nahjul balagha non da ko deftere kashia kon oro ko kanahjul balagha o janti dum kako ka sharhu seni ko kanahjul balagha arai afini bangini majjere mande bayna kanko windi nahjul balagha ko sharifu radi windi nahjul balagha si a inni ko ka sharhu hare kono inni da wonde mawdo no janti dum no kanahjul balagha al-wahhabi jahil huwa mutawarrid limaza tawarrat li sababi jahlihi lianahu jahil mara itdan tigi e defte den o maîtriser defte den tigi e karma ko ben konno woniri kona do du wordo wardanno ndahara ko kopi ko kufi ko kopi ya ko la jodo e halugo finalement honno hersina hore makko o jasina hore makko wirta hore makko Ibn Abi al-Hadid ko hali don ko o yewdu ko Ibn Saba wadi ko Ibn Saba ko no woni ko wadi eske o ni mawande ma shia ben ko Ibn Saba be jokki eske o ni mawande ma ko Ibn Saba on ko mo yini shia o halu Ibn Saba wadi ko khair inshallah Ibn Saba wadi dun non den golle de wadon ko golle kufr golle irtidad golle ghulu la'natullahi alayhi la'natullahi ala Abdullah Ibn Saba ma za bad yani na yo karmo ko yo yetu Abdullah Ibn Saba wadi kon sina dun arai on tigi woni jokkudo Abdullah Ibn Saba ayu jahalin haza noko majjere no ko yewtu ko Abdullah Ibn Saba wadi kon fus dalila la do wondema shiya ben ko Abdullah Ibn Saba won ko be jokki balo addu ko Abdullah Ibn Saba wadi kon la'natullahi ala Abdullah Ibn Saba jahilon hayo anda wondema Ibn Abi al-Hadid kadi wona shiyajo balko mu'tazili yankejo nane kadi yewtere makko hikko redon den أبا أما ابن المرتضى أنظر كدو جانتك في مجاة من أئمة الشيعة الزيدية الشيعة الزيدية إنني دو كدو أمو فعلا دل نرق الله وكو أبا ابن جاهل وانا كوني عالو بفيمو ويكو ابن المرتضى كودو وني المهدي أحمد بن يحيى المرتضى كو جيبنا ko 1376 watu ufia 1436 odo kana zaidiyan ari ko zaidiyajo yon kono ardita yetta yewtere karma ko jo zaidiyajo dallinora e shiyabe isna ashariyabe imamiyabe antiki dandi bedo wona zaidiyabe ni dona be yewtu dugale mo wona zaidiyabe nafano jettirta kongol karma ko jo zaidiya dallinora e shiya isna ashariya zaidiya anye zaidiya don fota trek yeso amen
an Abu Jahal Dakar fayto be ma e Zaidi yana fata yeso amé kongudi moni fop ko yahu yahu jungé poubelle yani mara valeur donc c'est latan de dalinora kongol o karma ko jodo Zaidi ya jodo dun ko Ahmad bin Yahya al Murtada c'est latan de dalinora mo e hore amé odo ndaru poubelle burro badagol maron ukka moton kanko fo e kongudi makko den an kadi wattora ton hore ma don fota trek yeso amé menen ko dalinoranta amé ko karma ko be amé be men jokki be men yewtir be baawu mon ko be no woni hujja e hore amé ko be no me wadirte ilzam ba ko be no woni ko men jabi e kongudi mu amma karma ko be zaidiya ismailiya hanbaliya hanafiya jarudiya benna be me wadi take ben ilzam aslan taw men jaba ko be yewtata kono me wadi kono jettita ba jara ben ilzam en da do aseniri gol feddeji din ado anatu de halugol ko burno ko kono bay ko jahal wonda gollirugo men felama ko won be ban hedi tagol men feli nare gare ko karma ko jombo hikkiti don nare lo gare kanko wahabi ajo mo wirta hore makko woli ba hore makko kanko digi wannum inniri onno on tawata fi Abdullah ibn Saba la'anahu Allah no yewta ka defte shi'a si wana harako aybingol mo sna aybingol mo kala shi'a jo yewtudo ko fibi kon e fi Abdullah ibn Saba atawa ko aybingol mo e hudugol mo e heferdinugol mo sede onno wana go mi won ko addata o wahabi ajo do tigi o addana en gadi sede karma ko jo shi'a kon woni ko yewti fi Abdullah ibn Saba nanen do kanko bulaw jom ko hito makko kon ko wono non kadi jeena e bon woni wa abdu wono al ar dabil mara inde makko nda wanda ko jaado mawbe shi'a dimo peddi ni wulure e temede o yoro ko tippi do lei nare wulure e temede ha joni fukka ka yeddete ka shi'a kaw o wi fadlu sab'il ghalil mal'u oro ko jaro shi'a al-ardabili hada min a'immati shi'a fi mutaqini wulure temeder fergonela o wi ka defter makko fadlu saba abdullah ibn saba ghalil on ko burtindo luggini mal'un on ko hudano e joni hay mo shi'a hudi kono sunna wala taw sayyi kalar gabiri mo mari jami'ur ruwat niyo wi dakkarene mo janti ibnu sabato kam jalladu arono sengo deron teme de nay chapande jeetati e joni alhamdulillah do kadi bulaw jon do wahabi ajo kango digo yewtani ngal dongal do bay fi hondum o irriti ke do waddi do kongol karma kojo e karma ko be rafida ben dun ko sheikhuna al-ardabili ridwanullahi ta'ala alayhi ka jami'ur ruwat kon woni ko be yotti fi abdullah ibn saba koro non jama'a andata kon woni ko shi'a be fibi fi abdullah ibn saba yani be fibi wonde makko on non be jokki kana dun ko be fibi kambe tigi sheikhuna al-ardabili ka jami'ur ruwat be nyondum ben abdullah ibn saba ghalin mal'un abdullah ibn saba ko fantindo hudado Abdullah ibn Saba ko mal'un ko hudado e kongudi karma ko be rafida be kono fenirto ninno wondema rafida ko Abdullah ibn Saba yetti dina ko Abdullah ibn Saba on ko mo indina rafida kan ka defte rafida fo Abdullah ibn Saba no huda kono do wayi ta woni ruwa hay kan ko wahabi ajo mola ko janguno nasson fo no woni rino mi la jokti do deftere ne naru nasson ko ni ardiri ghalin mal'un harraqahu amirul mu'minin alayhi salam bin nar kana yazumu anna aliyan alayhi salam ilahun wal yaz billahi ta'ala wa annahu nabiyyun yani o don nodditino wondema ali ko ilah wal yaz billahi ta'ala wa ta'ala allah an zalika uluwan kabira wa annahu nabiy wondema ganko ibnu saba ko annabajo la'anahu allah kametigi sheikhuna al ardabili be hudi abdullah ibnu saba ka deftere mabbe be maki la'anahu allah ya allah
hudumo yo Allah hudu Ibn Saba be maki allazi rajaa ila al-kufri wa azhara al-ghuluwa yani be eggi kongol go sheikhuna tusi yotingol ka rijal mabbe wanono addino denno onde ma odo o yiltitene keferaku hajita be fenyu islam kono natune keferaku wa azhara al-ghuluwa fenyini fantingol donc en andi ko don ko karmo ko be shia ben yewti fi Abdullah ibn Saba wonde mako o mal'un kanko wahabi ajo digoni ko janganen dun do yo kono ga do yildorta baawu dun don o inna wonde ma shia ben ko Abdullah ibn Saba joki ko be sabaiya be hudi Abdullah ibn Saba en on to akille monde woni o gollirta akille monde alhamdulillah bay do ko kanko bula on tigi woni ko wirte hore makko alhamdulillah nanen kadi ikodo on kadi ndaren taliq mo wattengo akhiran wa akhiran woni la daftaru yatene tanqihul maqal lil maqami tanqihul maqal ko jakkere jiyade e maraji ushia o hilo beki wurure teme etati e nogai etati o hilo tipade tu wurure e yu e hukino teme di e ari ha wulure teme etati e nogai etati fen gunelado ni hile wulure e teme tenai e chapan tenai etati ko yer koi du koi do sincho be yer du gongol fu tala sempani odo almama kani hada wulure teme etati e nogai etati amu alfin wa talatu miatin wa talata wa ishuru hijri kodomo keki odo uwi jaa zikru ibn sabahin u addi dhimna nukulatini inda sadaha almuallif min masadir shia mukaddimatun alayhi u jantike dunga defter maku yetene tanqihul maqali lilma maqami fi mumari defter tanqihul maqali fi ahwali rijal imo ille alma maqami kam jalladu dimmo sengo derol teme dere chapande jesati alhamdulillah enan do kadi jahilo wahabi ajon ko yewti gon fi sheikhna al-mamaqani e defter mabbe nen tanqihul maqal woni o wonde mabbe do hino fejjini 1323 hijri wo be do hino jabi wode de Abdullah ibn Saba wo yeddubi ben fu ko baawo be do woni ko ari yani ko siècle woy baawo be do woni ko yeddube be ngari yani be hedditobe baawton fo no jabuno wonde ma Abdullah ibn Saba ko wodaado andi neddo si o hulata fenugol tawai ala ko hersinanimo e ngurna makko dan wona kanko tigad woni ko nanude e nde yewtere makko do fenu ko adduno tarjama goto e karmo ko be shiya ben sinan fayu ko no bakhti sinan fayu bayu addi tarjama onno mo o tabindo addi wonde ma tabintengol wonde ma ondo no jabi wode Abdullah ibn Saba wallahi ko kanko tigi mi watti do kadi odiyo makko o ni wonde ma shi abe yeddube ben fi Abdullah ibn Saba o hari bila ka wulure ham lei fo hari no jabi boko bila ka wulure ha yeso yani bila wulure nen feji wulure temedere baawoton ko baawoto woni yeddube ben ko fuddi yeddugol jom baw kadaw arto e tay jakan wodi arbe kadi baw wulure jabube arbe 1100 dun kon wano sheikhuna al-ardabili ko baw wulure nembe tebe jabi o tay o yani o fuddi rectifi go lore makko wono kadi sheikhuna al-mamaqani do kadi arbe wulure e temedde tati o tay be do kadi no jabi o andi jako yewtno to kon ko fenande ko inno ko de mashia ben ko bila baw wulure be fuddi yeddugo be yeddi wogo bila wulure ha lei be yeddi ko non walirno woni jahay jaka bila wulure ngari han bawo no wodi jabube wono no mi yettori on non fewndo doni Sheikh Ali al-Muhsin hibe wuri fewndo doni medeno deftere mabbe ne Abdullah ibn Saba dirasatun wa tahlil hibe jabi en den deftere mabbe don wonde ma Abdullah ibn Saba ko wodaado kono non ko huudaado kadi ko aybinado bal ko keferajo
donc argol lo wada moƴƴina dum o wayna ko beedo jabbi ko beeda won jaba ko fenande anda taw e defte shi'a den anda karma ko be shi'a ben kono andirta ko beedo jabbi ko beedo woni jaba ko bila ndeyitande do jabbe en fuddi ko beila be ndeyitande do be jaba ben fuddi dum foko ka jodi da do moƴƴinda dum ala hay nokka dum tabiti ban no wodi wurbe fewndo ni jabbe wode de makko kanko Abdullah ibn Saba kono shi'a on fo hino fotti e kongol gotol wonde ma Abdullah ibn Saba ko o mal'un ko hudado ko o malkisado ko keferajo eni kongudi shi'a be addi do ben fop hay goto addali kongol karma kojo indudo lan jabi Abdullah ibn Saba balbe o addi ben ko hudube Abdullah ibn Saba aybimbe Abdullah ibn Saba ko fametendo yewtere makko ne kanko wahabi ajon ko non ko wonde makarmo ko be rafida be hibe aybin Abdullah ibn Saba donc awona e Abdullah ibn Saba woni ko be yetti dina mabbe ga wona Abdullah ibn Saba woni ko addani be dina mabbe ga non ko fenande non sede non gadi be hudi Abdullah ibn Saba ndare karmo ko be shiya be digi almami be shiya be ga minne non imamu ben alayhi musallam hibe hudi Abdullah ibn Saba karma ko be rafida be hino tabinti non ka defte yilte ka ikhtiyar ma'rifatu ar-rijal li shaykhina at-tusi shaykhu ta'ifa ka juzu 1 page 324 hadathani muhammad ibn qulaway qala hadathani sa'd ibn abdullah qala hadathana yaqub ibn yazid wa muhammad ibn isa an ali ibn mahziyar an fudala ibn ayyub al-azdi an abban ibn usman qala sami'tu abu abdullah alayhi salam yaqul la'ana allahu abdullah ibn sa'd ibn saba لعن الله عبد الله بن سبا انه ادعى الربوبيه في امير المؤمنين عليه السلام وكان والله امير المؤمنين عليه السلام عبدا لله طائعا الويل لمن كذب علينا وان قوما يقولون فينا ما لا نقوله في انفسنا نبرأ الى الله منهم نبرأ الى الله منهم هذه روايه دو كان امام الصادق نان امام الصادق ko almamijo mo shi'a fo ƴettata e juuɗe mum nare kon woni ko ɓe yewti kamɓe Imamu Sadiq ɓe maki la'anallahu Abdullah bun Saba yo Allah huɗo Abdullah bun Saba o nodditino wondema Imam Ali no mari rububiya waliyazu billahi taala ɓe maki wa kana wallahi amirul muminin alayhi salam abda lillahi ta'iya maki amirul muminin Ali ɓe laatino wallahi ko ɓe maccuɗo Allah jeyaɗo Allah ɗoftiɗo yani kono ɓe heɓirta rububiya kamɓe tigi taw ko ɓe jeyaɗo Allah ɗoftiɗo kadi ɓe maki alwaylu liman kadiba alayna yani alwaylu li Abdullah bun Saba wa liman taba'ahu wa anna qauman yaquluna fina ma la naquluhu fi anfusina no wodi jama wonɓe wi'ugole amen piiji ɗi tawata minen tigi men jaɓaɗum e hoore amen nabra'u ilallahi minhum nabra'u ilallahi minhum yani nabra'u ilallahi min ibnu Saba kama nabra'u ilallahi min ibni al-Khattab Umar ibn al-Khattab yani Abdullah ibn Saba e Umar ibn al-Khattab no fota trekka amen si tawi himen jokki Umar ibn al-Khattab are men jokki Abdullah ibn Saba donc o riwaya ɗo hino andina e wondema shi'aɓe ɓen ɓe jokka Abdullah ibn Saba ndare kadi riwaya ɗimmo e nden deftere ɗon tigi e on page ɗon kadi yani ka ikhtiyar ma'rifatu ar-rijal li shaykhi ta'ifa at-tusi an abi hamzati as-simali qala qala ali ibn al-husayn alayhi as-salam ay imam zain al-abidin la'ana allahu man kadhaba alayna inni zakartu abdallah ibn saba faqamat kullu sha'ratin fi jasadi alla yuhudu kala on finu de hore amen yani menen ahlul bayt ɓe maki mimmi jantike fi Abdullah ibn Saba kala leɓole ɓandu an gun e ɓandu an ɗum immi laqadi da'a amran aziman on ɗon o nodditike hunde mawnude la ma lahu la'anahu llah ko hon ɗum hewtitimo yo Allah on huɗumo Abdullah ibn Saba koni huɗiraka defte rafida koni o huɗiraka defte shi'a kondo goɗɗo fenata inna wondema shi'a no jokki oɗo ndare kuddi ko ɓe woni jippingolore Abdullah ibn Saba ma lahu la'anahu llah kana aliyun alayhi salam wallahi abdan lillahi salihan ahu rasulillah ma nala alkaramata min allahi illa bita'atihi lillahi wa lirasuli wondema Imam Ali heɓali place
mo be mari on ka Allah be bal teddugal mabbe ngal ka Allah si wona sabu ko be dofti kon Allah e sabu ko be dofti kon nularon sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa ma nala rasulullah sallallahu alaihi wa alihi alkarama min Allah illa bi ta'atihi lillah nularo digi hebali teddugal ngal be mari ngal ka Allah si wona sabu ko be dofti kon Allahumma azza wa jalla. Donc en hi ka defte rafida ka defte shi'a be ben almami be shi'a ben si be jantigeno Abdullah ibn Saba hakki mako be mauni ni kon kongol mako kefera ko ngum kala lebol e bandu mabbe no yimmotona hakki manko tutti kon kongudi kefera hulbinidi yon kon no goddo fiborta wonde mawdo kongudi do tutti ngo kongudi kefera kitawata si neddo on anditidi kala lebol e bandu mako no yimmoto e hore dum kadi inna ko e makko anjetata dina e hore dum kadi jaba wonde mako duwa do jokkede di riwayaji ardi do ka defte shi'a be no holli wonde mako fenande wona Abdullah ibn Saba woni ko mojjini dina shi'a si tawnon kanko woni ko mojjini sono kanko woni ko mojjini en tawatano shi'a be hino hudimo hino heferdini mo ka defte mabbe bal en tawaino hibe mantimo wonon andireno fedde be hore jone fedde don hayno manta ka defte mabbe sifa ono Umar ibn al-Khattab no manta ka deftemo Abu Bakr no manta ka deftemo ko wono no mene mojjina fedda men arame hudimo ko bayna kanko ko mojjini bal ko penale de mojjino tafudon ha mojji Saif ibn Umar al-Wadda az-Zindiq al-Kazzab tafiham mojji jonnio ono ga bay ay bingol shi an wela on kala ka shi ay binas tay ko fenande mojjinira yettudon weltordo Allah wirtion edum Abdullah ibn Saba ko mal'unun inda rafida ka rafida be Abdullah ibn Saba ko hudado bal ko keferajo Abdullah ibn Saba ko keferajo ngeso nginni wonde ma shi'a ben ko mojjinbe ko Abdullah ibn Saba ko saba iyabe melando addane men nokku ngotum e der dina shi'a kan e mas'ala goto kabe itti Abdullah ibn Saba ma riwaya goto mo be filli hara o mas'ala fiqhiya do koy Abdullah ibn Saba won ko be yettimo riwaya goto wonono men fillor non riwayaaji men dambide Imam Ali nulado Imam Sadiq Imam Hasan Imam Hussein ene Fatima almami be men jokki be men dambe mabbe riwayaaji di tawata koy ma yani men yette woni dina kan e mabbe adane men nokku ngotum kamen filli riwaya katawata o mas'ala dini ya ronko Abdullah ibn Saba won ko men yetti mas'ala goto pet min masa'id min masa'id ad-din kamen yetti e Abdullah ibn Saba o wahabiya jodo Abu Jahl Dakar de landi modu yo adange nokku ngotum ka yettuden dina e Abdullah ibn Saba wadane sanadon adane riwaya on ka defte men de humpa dun no si oronki dun non haren andi ko fenande woni ko no wonirta ko Abdullah ibn Saba on ko mojjindina me kan hay riwaya goto ala e defte men den katawata hiden jetti dina e Abdullah ibn Saba riwaya goto usulul kafi ko 16000 hadith wasailu shi'a ko 30000 hadith yo dan hadith goto wadana sanad on motuga e Abdullah ibn Saba ndare sai ko woni kana non hay o riwaya ardo kamalla yahdurul faqih modo dallinori Abu Jahl Dakar mo sheikhuna saduq filli feno ko imam ali fontuno juure mabbe be fewnde ka kambu fi toragol alla Abdullah ibn Saba opposi wadi itirad or riwaya no kono holli ko holli wonde ma shi'a ben ko imam ali woni ko be yettata be sheikhu saduq be addi ron non riwaya ka man la yahdurul faqih ko hollugol wonde ma neddo onde mo toro alla mo duwa fontugo juure makko den fewna ka kambu fi hollum bay tabiti wonde ma imam ali wadi Abdullah ibn Saba li opposike kono shi'a ben kono jetti ko imam ali wadi ko andi wona ibn Saba be jettata e mu ko imam ali alayhi salam or riwaya dum donno fenni kala indo wonde ma shi'a ben ko ibn Saba jetti dina mu kama ko ibn Saba mo yeni bari be addi riwaya ga defte ma be sifa or riwaya don holdo wonde ma be jettata ibn Saba holdo wonde ma ko imam ali alayhi salam mo be jettata are o wahabiya jodo Abu Jahl Dakar
hide landi mo dun do yo adda ngin nokku ngotum ka defte shi'a wada nan sana do hantu wa Abdullah ibn Saba har on mas'ala dini ya don ko jettude mo ko Abdullah ibn Saba de wada mo tahaddi wada ngin nokku ngotum ka karmako be shi'a ben irriti wonde ma kambe hibe jetti Abdullah ibn Saba ma ka be manti Abdullah ibn Saba be ni wonde ma Abdullah ibn Saba ko neddo mobbido ko neddo mo dina jettete mu de wada mo tahaddi yo adda en nokku ngotum karmako jo goto e karmako be shi'a be be wata wonugol ko e makko jettede dina kanko mo jindina me kan hara ala en nokku ngotum kamantu dem mo ka jettude nge makko yo adda nge o ni wonde ma karmako be shi'a ben no janti ga defte mu hono ko Abdullah ibn Saba won ko bonni lawol mabbe gol natahadda yo adda en ko honto be janti dum en iri riwayaji hududi Abdullah ibn Saba ka defteme yo adda en riwaya goto mantudo Abdullah ibn Saba ka defteme dido ko tahaddiji di wadande mo kanko Abu Jahl Dakar si o andi ko won ko halugo ko gonga si o andi himo andi ko won ko halugo wona majjere woni halirgo yo aro jawo di tahaddiji do en hi ay karma ko benta o sendira ko ne mabbe hay defte den o anda o maîtrise defte ko won ko halde fimo yo ar o yaltinan en ka sheikhu tusi windi defter inetende sharhu aqaidu saduq natahaddahu ba kan ko eniko ko ne halde don no derton jahil yo ar o yaltinan en den defter sheikhu tusi don inetende sharhu aqaidu saduq si o andi wona e majjere woni halugo wona e hore majjere woni halirgo yo ar o yaltinan en dun don hare en turi mo kan ko wahabiya jodo Abu Jahl Dakar yo ar o wada ko ko landi en modo yo wadu si o wadali haren andi o do ko wondo halugol ko anda fi mu wondo halirgol majjere wono yewtere non haren sekitore yewtere men den hondum addugol kongudi karma ko be shi'a ben hon won ko be yewti fi Abdullah ibn Saba la bana jama'a fu karma ko be rafida ben hon won ko be yewti fi Abdullah ibn Saba kala fala do andugol position mabbe fi Abdullah ibn Saba ndara ko karma ko be shi'a be yewti gon haron tigi halin dari ko ay be shi'a be yewti gon e hore shi'a ben ardara karma ko be shi'a ben ko yewtani ko ngore mum narin do masalan aqwal ulama ushi'a qala ash-shaykh at-tusi kam be shaykh at-tusi be inni Abdullah ibn Saba allazi raja'a ila al-kufri wa azhara al-ghulu ka rijal at-tusi page 75 kam be shaykh at-tusi kaffara Abdullah ibn Saba be hefirdini Abdullah ibn Saba كم بين شيخ الطائفة علام الحلي كم بين علام الحلي بيدوك ديكو شيخ من شيوخ الرافضة دماكي عبد الله بن سبا بالسين المهملة والباء المنقطة تحتها نقطة واحدة غال ملعون كفانتين دوكو هدادو كم بين علام الحلي او كرمكو جو رافضة جلو يبه هدي عبد الله ابن سبا يلي توكا دفتر مابي خلاصة الأقوال كا باج 372 ابن داود الحلي كم ابن داود الحلي بماكي عبد الله بن سبا رجع إلى الكفر وأظهر الغلو كفر عبد الله بن سبا بكرمكو برافر دوكا دي ابن داود الحلي يبهيفر لني عبد الله بن سبا yilde to kadefter ma be rijal ibnu daud page 254 as-sayyid ibnu taus be do ko anda be ni karmo ko be mawnu be karmo ko be rafida be as-sayyid ahmad ibn taus be maki abdullah ibn saba ghalin mal'un harraqahu amirul mu'minin alayhi salam bin nar kana yaz'umu anna aliyan ilahun waliyaz billahi ta'ala wa annahu nabiyyun la'anahu Allah ta'ala kambe sayyid ibn tawus hibe hudi abdullah ibn saba la'ana abdullah ibn saba yildo ka defter ma bi at-tahrir at-tawusi ka safha 346 donc noni kongudi karma ko be shi'a ben karma ko be rafida ben telen abdullah ibn saba hidi dudi e wata dugol difo yewtere ne juuti hara e yondinoray ɗi konnguri ɓe karma koɓe ɗo en andi ko honno karma koɓe rafida ɓen jogitori Abdullah ibnu Saba ko o mal'un ko o ghalin ko o
kafir ko zindiq ko hudado donc hono shiya ben jettirta dina e makko hibe fibi wonde makko o hudado bandiru keferaru be yetta dina kadi e makko are jama wi gollitir hakkille mun den anda di shekuji wahabiya do karma kahanaji wahabiya do ko majjudi di anda defte majji on di anda defte shiya be di sendindira hakkunde karma ko be nashil ka wa ko nashil akbar ko jiyaade karma ko be burbe mawnugol tawden ko fenande o jiyaaka karma ko be shiya burbe mawnugol bal ha shiya yagal makko gal taw tabita o yetti deftere de Cheikhou Toussi winda o dambe ne Cheikhou Toussi wodun no hino ka der deftere ton tay ko fenande dum ala ka der deftere ton Cheikhou Toussi winda den deftere on tay ko majjere ko say mo holi ko hore gandal o yotiri hare de landi mo yar o tabintinira dum no gandal inshallah taala re ko do wonde hattugal e o halga men do o juuti aza sallallahu ala rasulihi wa alihi at-tahirin wa lanatullahi ala adahi majma'in سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين